Kadi ko tooli. Kala innde mum e yettoode mum. Samedi 30 mai 2026. E kala naatuɗo, toraama saakitugol yewtere nden. Yaafino e moɗon moƴƴa. 22 heures 17 minutes en temps universel, en innuno déjà ari en annonçaali parce qu'on n'était pas sûr o live ɗo en waɗay mo. Finalement, ka laawol mi tawi yo mi annonce an en bete 22 heures, mais hay ɗum ɗon kadi j'ai été pris parce que ɗo tawi yo mi hewtu mi juula. Mi anndintina en ko hannde ka alansara ɗo kabbiranguji ɗi lannata. Anndi ki ɓe juulunoɗen e alarba on, on ti koye habbirɗon haa ñande timmi 13. Donc nden ñande ari ko 10, alarba 10, alkamsa 11, juma 12, hannde asewe 13 ka alansara ɗo lannata. Wonande ɓen ɓe tawata alansara on ara hewtaali. Donc on ɗum woni ɗum ko wi'ugol Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Si ɗa waawi heɓde feere ɗum, sa waata wi tun Allahu akbar laabi joyi, ma laabi jeeɗiɗi, ma laabi tati, no heɓuɗa feere o. Diya bay baraaji mo moƴƴa. Anndintinen ko sunna mo Annabi Ibrahima waɗuno, ko ɗum woni ko wonɗen e jokkitude ɗo. Habbiranguji ɗin, lasli majji on. Yer kam mi humpiti ɗon, yima gandal en non wonɓe ɓen ka live ɗo, haray ɓe wurtanammi. Ko habbiranguji on ngu baaba on waɗuno on, ɓay tawi o tawi ɓiɗɗo makko on daɗi. Habbirango ngo ɓiɗɗo on waɗuno, tawgol Allah dandi mo, o wonaali on hirsaaɗo, e habbirango ngo ndeene on waɗi on, tawgol makko kanko kadi ɓiɗɗo makko on hisi. Hannde non en yewtay fii Annabi Ibrahima, en yewtay fii Annabi Ibrahima. Fuɗɗoɗen taw innde nden, innde Annabi Ibrahima nden, ko honɗum woni firo mayre, ko honɗum nde firi? Wonande naatuɓe ɓen jooni, kala naatuɗo o ara yo wallito en ka yewtere, tawta en ka yewtere. Si ɗon anndi innde Annabi Ibrahima nden, haray wattane en nde. Mi jaaboo ɗo non ko mi lanndino e nde ñande, ko hombo woni on ɓiɗɗo mo alaa neene, ko hombo woni on neene mo alaa ɓiɗɗo, ko hombo woni on mo alaa neene, alaa baaba. C'est ça, on ɓiɗɗo mo alaa neene, e on ɓiɗɗo mo alaa baaba, e on neene mo alaa ɓiɗɗo. Wala ko non mi lanndoono lanndal ngal. On jaabike on ɓiɗɗo mo alaa neene, ko Annabi Iisaa, mo alaa baaba kan ko Annabi Iisaa. On ɓiɗɗo mo alaa neene, si mi wattuno ɗon kadi baaba, haray on anndino ko baaba Adama. On non neene mo alaa ɓiɗɗo, ko ɗo wonno mettu ɗum fii. Yimɓe ɓen inne ɗum ɗon alaa. Pourtant no ka nder Alqur'aana eno janta ton. Ummul Qura, ko innde nokkuure. Nokkuure nden ko Ummul Qura, ko non nde wi'etee. Neene ca'e ɗen. Jooni non haray tefee ɗon ko honto wi'etee Ummul Qura. Ɗaɓɓiton kadi ka Alqur'aana ko honto janda fii innde Ummul Qura, neene ca'e ɗen. Donc, ɗen anndi le saare wi'aama neene, kono alaa ɓiɗɗo, ɓiɗɗo alaa. Donc, c'est une question d'intelligence, mettuɗo haray jaabaade non. Wonande ɓen ɓe tawata paytaaki moƴƴa, kono ko nden nokkuure ɗon mo inni on ko hombo woni on neene mo alaa ɓiɗɗo, ko saare inndetee nden neene nde alaa ɓiɗɗo, Ummul Qura nde wi'etee. Neene ca'e ɗen. Haray non en alaa nennude o live ɗo, ko ɗum woni haray en fuɗɗoto ɗo. Mi hiwritike on, on fop kala hiwriɓe ɓen, mi reena ko njelo woni e ndaarude live on, malheureusement. Problème technique waɗi, ko mi reeni ɗo wo, ko yimɓe adduɓe étoile ji ɗin, miɗo reeni ɗo 100 étoile, 100 étoile, taw ɗi aray ɗi hewti ɗo, ka on ɗi 100 étoile, ko ɗum mo wiyete. Balde Bole, haray mi salmitike mo, mi lanndike si on juuli e jam, sengo Europe ton. Modi Alpha Oumar Diallo salmitaama, haray ɗi mbodooji ɗi reenuɗon ɗo, wonɗo dow on ko maire New York on, Mamdani, Zohran Mamdani, ɗum ɗo ko ñande iidi. Haray mi anndaa si ɗon anndi ɓe wonɓe ka mbodo ɗo. En tini ɗo emo dari juulugol ɓe o darodi ɗo ɓen fow ko ɓaleeɓe. Kanko tigi origine makko on ko Afrique. Jooni non eɓɓindiren ɓe wonɓe dow ɗo, darodiɓe e makko, ɓe tawata hay gooto e maɓɓe ɗo waɗa puutowol. Waawa wonde hara o wontirɗo ka ñaamo ɗo, hara ko West Africain jo. Waawa wonde hara d'ailleurs ɓe wonɓe takko makko ɗo fof hara ko West Africain ɓe, hara oɗa ko Sénégalais jo, oɗa ko Malien jo, oɗa ko Guinéen jo, no waawi wonde. Fof e mum ɓe ɗo fof ɓe yi puutooru yaltata ɗo. Ñandele ñande o iidi ɗo hari ɓe puutooji no ton moƴƴa. Eɓɓindiren non ngon mbodo ɗon e ɓe ɗiɗo waɗuɓe puutooji ley ɗo. Tawɓe ɓe ɗo ɓe ɓornike ɗi puutooji ɗo. Ko non annditiiɓe ɗo. Ko Dansa e Abakor Kadhab, ko kamɓe ɗiɗo woni ɗo. E ɓe ɗo non ɗiɗo, c'est l'un des plus malhonnêtes de la Guinée. Ɓe ɗo ɗiɗo. Jooni non, mo inni ya suɓo ndu puutooru ɗo, hara ndu ɓorna, hara ko ɓe ɗo ɓorni ndu. Si tawi haran yehi ka symbole. E ɓe wonɓe dow ɗa, ɓe tawata gooto e maɓɓe waɗa puuto. No gasa go yaray woɓɓe no ɗo ara ɓe yiɗa Mamdani, parce que ɓe inaray ko communiste jo, ko kabimajo, ko socialiste jo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. No wonde ara woɓɓe yiɗa mo, c'est vrai. Mais si ɓe dariiɓe ɗo no juulude, gooto e maɓɓe waɗa ndu puutooru, mo inni ya suɓo ɓe ɗo. E ya suɓo ɓe ɗiɗo tawɓe ɗo, ɓe waɗi ndu puutooru ɗo. Ko ɗum e mum suɓotoɗa, ko puutooru ndun kaa ko yimɓe ɓorniiɓe puutooru ndun suɓotoɗa. Ɗum ɗon, mi acci on ɗon mo kala yo yaw lanndo ɗum ɗon hoore mum, on haa wi'a ko ma jaaboɗon lanɗo. Kono ɗum ɗo aray ko yo lanndo tun hoore mum. No woodi non ko waɗi si mi ƴettani ɗi ɗo. Senngo leydi teri, ngo mbodo ngo wonɗon e yiwde ɗo, ko Canada ɗum ɗo waɗi. E ɗum ɗo ko ñande julde, rewɓe policière ɓe yehi e juulirde Canada ton. E ɓe ɗo le rewɓe policière ɓen, hay si ɓe tato, ɓe tato non ɗo, no waawi wonde ara, na ɓe fof ɗo woni julɓe, ɓe rewɓe waɗuɓe ɗo tenue police. Ɓe yehi e juulirde, tawaande e ɓurɗe njanɗude ɗen e nder nde saare ɗo. Ɓe juulidi ɗon e yimɓe ɓen ɗon, ɓe ari weltanagol ɓe, ɓe ari kadi toragol ɓe, haray anndina ɓe no annditi en fii maɓɓe, no tawti ɓe kadi ka welo welo maɓɓe, ngo welo welo ngo ɓe heɓi ɗo. Jooni non, ko ɗum wonde watterde nde yewtere ɗo, ko parce que nde ñande ɗen anndi woɓɓe torike en ɗo duwa, wontirɓe senngo Europe, tawɓe haray ɓe perdi golle maɓɓe fii sariya waɗa ɗon, inna hannde kadi si a gollay ka tawata koye lattan, ko tawata koye lekkol a jannay woni, tikkawol maaɗa ngol na ya waɗu ngol, ko ya ittu ngol. Ɓee ɗo na ɓe julɓe, ma hay si julɗo no e maɓɓe no gasa haray ko o ɓatiiɗo waɗuɗo tenue civil on. Haray no gasa kon ɗo woni julɓe. A yiyay tun anndaa goy. Sa ndaari ɓornande nden a faamay ɓee ɗo ko teddungal waɗi ɓe ɓornori non. Ɓeya ɗiɗo wontirɓe ɓen ka nano. Mais wontirɗo on ka ñaamo, ɓatiiɗo on waɗuɗo dolokke kaki on. On ɗon no manditi e julɗo. Ala kulli haal, na tefugol ko hombo woni julɗo ma ko hombo wona julɗo e nder mboto ngon ɗo, mi faala tun aray hollude en. Nde no woɓɓe goo no ina mettiti lan, woɓɓe no ina mettine lan. Ko homɓe no waɗi o sariya ɗo? Ko France waɗi mo, e Québec kañum kadi ɓay ko Petite France, kamɓe kadi ɓe jokkitiiɓe ɗon. E ka non diina kono piiridirɗa e makka wo jonnuɗa ka doole. Kono ka dartoroɗa wo kanka ka heɓi doole. Seede on, no woodi yimɓe buy silmuɓe gibi ɗi cuuɗi ɗi tappano en 2001. Sabu ko ɓe nani kon mediyaaji ɗin no wowla e hoore diina kan. Kono non Allah wi'i goy, ko wi'i baada auzu billahi mina shaytani rajim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ko menen woni tippini jantoore nden, ko ɗum woni deftere nden. E ko nde wi'i kon, wa inna no menen kadi lahu wonande ko nden jantoore nde men tippini lahafidhuna. Ko menen woni ko tambitoto, ko menen ayni. E no ɓe dartori wo kadi diina kan ko non ka immorta. Ko non. E jooni non, ko analogie mi woni e waɗde ɗo, live on o fuɗɗaaki taw. En fuɗɗaaki mo ɗum ɗo, en resu fay woni tun salle on, en wurnay woni moteur on. E ɗen anndi ballon si no waɗde, en passant, félicitations. Paris Saint-Germain, mi sikki kamɓe gagni match on. Donc ari wuli kay, wuli kay non, c'est non. Finalement, ɓe sakkitori kamɓe. Jooni non, kon ɗum woni ko taskiɗon, kon ɗum woni ko suutuɗon e on ballon ɗon? Ko hombo onon hoolino ɗon feƴƴayno ɗo? Ko hombo tawno hino ɓurno marde hendu? Ko hombo ɓurno tawde hino marno giya e ngo cippiro ɗo? Ko hombo ɓurno wonde favori? Ko hombo kañum kadi ɓuri perdude occasion ji ɗo? Mo sikkuno ɗo moodi ko ɗo gañotono. Kono finalement, tawi ko ɓee ɗo sakkitorto gañugol. Ko hombo kadi tanƴini ɗon no mériti? Ko hombo tawno no handi e mum? Ko ɗiɗi. Ko hombo ɓuri wakkilaade e ko hombo ɓuri handude? Ɗii ɗo, ɗi waawa sertude, ɗi waawa feppude. Ka hakkille men, kala wakkiliiɗo mon no handi e heɓugol. Kono goɗɗo no wakkiloo, goɗɗo goo handa e kon ko wakkilani ɗon ɓuri mo kanko. Ɗum ɗo, haray mi landike on kadi no woodi ko mi faala yen tasko ɗon. Donc, arten non e live on, ka tawata ɗo haray o heɓi combien de minutes? 10 minutes. A'udhu billahi samil alim mina shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، haray mi hiwritike on mo kala hiwriiɗo ɗo, mi jarni on fof, mi weltanike on. Addanɓe lan ɓataaki, addanɓe lan hitooji, jarni, addanɓe lan hiwraangooji maɓɓe battane haray nde juldeere ɗo. Mi waawaali yiltitaade e mooɗon, hiɗon ɗuuɗi, mi waawaali hay udditude message ji woɓɓe e mooɗon ɗo, kono haray annde on fof. Kala anndituɗo lan, o waawi addande lan goɗɗum anndingol lan, o annditii fii an, on jaaraama, mi torike Allah yo Allah weltano on. Toonin ka weltorɗon lan ɗon. Kala tawɗo kañum kadi miijike, kono waawaali waɗugol, kono o anniyi Allah kawɗo on, kanko huunde suuɗanaaki mo, yo Allah winndan on baraaji. Jikke ɗi jikkuɗon lan ɗen, e haajuuji ɗi wonɗon accitude ɗum fof, waɗon goddol mooɗon e ngoo cippiro ɗo, ngo tawata haray himiɗo tawa e ɓen yaltituɓe yeeso e maggo. Hara mi torike Allah yo Allah hiw ɗii ɗo, yo Allah waɗu ɗii ɗo hara ɗi fogaali. Jikke no mi wiiri non ɗe jikkuɗon lan ɗen, yo Allah dandu yon sammude lan mawba, mi yalta sariire. Ya rabbal alamina, mi torike Allah yo Allah tambo ko ko wonɗen ɗo e muɗum, o ɗowa en e muɗum, o holla en hiɗen hewtoy ka faalaɗen ɗon. Tawa kadi haray ko en hisuɓe, ko en hisiduɓe kañum kadi e ɓen ɓe tawata haray no wondi e meɗen. Ka selkite mi weltano ɗo, o bandiraawo meɗen wi'eteeɗo Sarata, o tultata ɗo, tultan, mi yi'ay mo ɗo, haray mo waɗde message ji moƴƴa. E mi sikkaali haray min humpondiri, kono hay nde wootere, ɗum ɗo o somaali, o haaɓaali. Na ɗaɓɓuɗo yo min humpondiri, na ɗaɓɓuɗo hay eno gasa yo mi anndu ko mboni mo kanko. Ɗum ko Sarata Maturi, on mo yi'oton ɗo. Wano non kadi ɓen tawɓe ɓen haray jibineeɓi, ɓe ƴettino fotooji frappe on, ɓe waɗino ka profil ji maɓɓe, alors que hara ɓe mari ɓiɓɓe, hiɓe mari neene, ɓe mari baaba, ɓe mari ɓeyngu, ɓe mari moodi, ɓe mari musiɓɓe ɓe tawata ɓe wonno waɗde fotooji maɓɓe, kamɓe tigi hoore maɓɓe, ɓe wonno waɗde mbodooji maɓɓe e ɗum ɗo, kono ɓe suɓi waɗugol logooji frappe on. Ɓe lutti kadi ɓe duumi e mum. Hay si ɓe waɗino e saa'i ɓe itti, kono artugol ngol e mum, maa ɗum waɗugol ngol tun, hay si nde wootere haray ɗo weltana. Ɗo non, ka serkete mi weltano ɓen wonda ɓen ka frappe, sabu ko cippiro mettungo fii wonɗen e waɗde ɗo. Haray hannde ɗo o live meɗen ko particulier, no mi wiiri non, e yiltitoto hannde ɗo e kon ko tawata haray hiɗen feƴƴi e mum, yewten kadi kon ko suti janngo ɗo, 31 mai 2026. CNRD no fokkiti waɗugol goɗɗum. Enen e yiiɗo déclaration mo frappe on waɗi on. On déclaration mo tawata Force Vive de Guinée on kañum kadi arti e nder lowre wootere nden, kamɓe kadi ɓe waɗi sifa muɗum. Jooni non hannde ɗo, mi faala yen pooɗu kadi hakkil moƴƴa e nde yewtere. Sabu, e nde ñande min ni on miɗo huli, si tawi onon hulaali min himiɗo huli. Mi anndini on kadi miɗo aani, miɗo maapi. Kon ɗum no maapini mi ka tawata ɗon yimɓe ɓen, ko kon ko tawata haray ɓe yiɗi hino moƴƴi, kon ko tawata ɓe añi hino boni. Nietzsche non, ko ɗum ɗo wowlunoo fii mum. O inni wo, la morale, c'est l'argument des faibles. O inni kadi, c'est pas parce que c'est bon que je le fais, mais c'est parce que je le fais que c'est bon. O inni na ɓay hino moƴƴi mi woni e waɗirde. O inni kono ɓay tun mi waɗi hannde kadi no moƴƴi. Ko ɗum woni kadi en même temps, si en waɗi analogie, si tawi a acci, na ko ɓay hino boni. Ko parce que a acci, ko ɗum waɗi si wi'uɗaa boni. Si tawno no gasa haray no boni, kono an a waɗi, hannde kadi wonata ko boni. Hannde non ko ɗon fewndi ɗen. Jentite no moƴƴa no mone yewtirde yewtere nden ɗo. No boni, mi waɗata. E mi waɗata ɓay hino boni, ɗiɗo ɗiɗi ko gootum. Kono ɓay tun mi waɗaali hannde kadi boni, buy ko ɗon woni. Mi fillito. Ɗum ɗo no boni, mi waɗata. E wi'ugol mi waɗata, ɓay non mi waɗaali hannde kadi no boni, no seedi. Fii non yen faamu moƴƴa. Nguyka hiɗen anndi moƴƴa. Hiɗen fotti e mum. Si en accii kadi waɗugol nguyka kan ko ɓay ɗen anndi moƴƴa. Kono wi'ugol ngol min, ɓay tun mi memaali huunde kaari, ngal geɓal kaariwal yaltungal ɗo. Hande kadi hay si ngal moƴƴi, mi waɗay ngal bongal, ko ɗum ɗo woni moƴƴa. Ma a'a, juulugol no moƴƴi, en fopi ɗen fotti e mum. Ittugol sadaka no moƴƴi, en fopi ɗen fotti e mum. Jooni non ko en fottu kadi wondema si mi waɗi ko ɓay hino moƴƴi. Naa fii ɓay min mi immike mi fewti fun hirnaange, mi juuli. Min kon ko mi waɗi ɗon kon hande kadi ɓay tun mi waɗiri non hino moƴƴi. Naa non. Hino haani ka tawata si en wii no boni, waɗo ɗo wo waɗɗo hino boni. Si en wii kadi no moƴƴi, yo taw waɗɗo wo no moƴƴi. E yetti non Allah fota fota, taw ɗon o kori en hakkil. O wawni en suɓagol hakkunde ko moƴƴi e ko boni. E yetti mo taw ɗon kanko o heyɗintinanike en nde jonde ɗo. En torike mo yo hawrindina en sawaba ka yewtere, hawrindina onon kadi e sawaba ka jentitagol. Si en hawriti e mum, yetten mo kanko Allah. Kala ko moƴƴi kon waɗen e makko kanko. Si mi arno min faljude, faljineede, fawñaade, feggaade ma fayde waɗe ɗum ɗon e an. Si na e an kadi haray anndite seytaane kadi himo bakitiiɗo, kanko kadi haray ko majjingol en e faljingol en ko ɗum o yiɗi. En torike Allah non yo Allah dandu ɗum, yo Allah lo'in mo, yo Allah foolin en enen. Amin ya rabbal alamin. No mi wi'iri non, tokkitoɗen yewtere nden. E yii en dartike ɗo laamuuji buy. Min, par exemple, mi fuɗɗino dartaade laamu Konte. Miɗo annditi en 2004, 2005, dizaine tun wiyen gibi 2003. Mi fuɗɗi dartaade ko innetee kon njaggu. Fewndo mi ƴetti oto, mi watti doginde, mi darti. Hadle on tuma duuɓi an ɗin, miɗo fuɗɗi pet noogayji an ɗin. Haɗi to waali, miɗo fuɗɗi ɗi pet. Dartagol an ngol non on tuma, yaafoɗon lan ɗo, aren taw personnel, si aren non e général o. Mi tintingo non, mi anndina, na promotion mi woni e waɗde ɗo. Koko mo woni e yewde ɗo kadi, na wi'ugol miɗo ɓuri goɗɗo, na kadi wi'ugol wattane yila e an min. Kono ɗo yo taw haray mi yewtay e hoore goɗɗo haa metta mo, acce taw mi yewtay hoore an min. Ɗo yo mi waccu goɗɗo goo kañum kadi, acce mi yewtay hoore an, ɓay min si mi yewti ko woni kon e hoore an, goɗɗo yaltoyta janngo ɗo inna mi fii honɗum wowlirɗa ɗum ɗo e hoore an. Boni moƴƴi goɗɗo no waawi yaltude wi'a, mi jonnaali mo autorisation. Ko honɗum waɗi si o wowliri fii an? Pour la petite anecdote, ñande goo mi wanno ɗo live, mi waɗi photo goɗɗo. Na hay kanko tun wonno e photo on, ko kanko e woɓɓe goo. Kono on tigi immoyno on waɗaɗo e nder on photo ɗon, o waɗoyno publication ji, o attaque kon ko mi waɗi ɗon. Tawde na ko boni mi waɗi. Yimɓe identifie mi e mum, addani mi capture d'écran e mum, fii si tawi mi réagissay, min mi réagissata. Alhamdulillahi rabbil alamina, kanko waɗuɗo on tigi. Après, woɓɓe ari expliquanoy mo, kanko tigi o rectifie ko o waɗi kon ton. Et c'est resté comme ça, yewtaka fii mum. Donc, fii non évitugol ɗin ɗon, acce mi yewta jooni min ko heɓi kon e hoore an, ko tawata kon goɗɗo aroyta ina fii honɗum wowlirɗa fii an. Fii kala non ka nder yewtere ɗo, mi yewtay inɗe woɓɓe ɓe tawata haray fii yo annde ko mi waɗunoo kon, ko min e homɓe waɗiɗunoo ma ɗum ka waɗunoo ko homɓe wonnoo seede, ɗum ɗon miɗo waawa waɗude ɗo. Donc, encore une fois, no mi wiiri non, mi janngi taw e lekkol, mi woni on taw ɗon, naturellement mi yiɗaa njaggu. Naturellement miɗo yiɗi ko tawata kon hino inna ɗum ɗo, si innama ɗum ɗo no feewi, miɗo yiɗi tawgol miɗo ɗon. Mi janɗi kadi mi yeeta mawɓe an ko waɗunoo, mama sorooɓe an ko honno ɓe wuurirnoo. Woni ka gorol, woni ka deyol, ko honno ɓe wawnoo. Donc mi janɗi e tawgol ngol, miɗo holla ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no boni. Sa waɗi ko moƴƴi kon ko ɗo yaltoyta, sa waɗi ko boni kon ko ɗo kadi yaltoyta. Donc mi janɗi e ɗum ɗon. Haa non hewtoy hannde kadi non tawi ngun njaggu ngu tawayno si ko e lekkol ngu waɗayno, hannde kadi non mi yalti e société on, hannde kadi non mi fuɗɗi min kadi buɓɓondireede ka ɗate. Mi watti min kadi ƴettude oto mi dogina. Mi ara e barrage, mi ara mi tawa policier jo. Mi yi'a ko honno policier jo ɗo woni e warde, mi yi'a gendarme jo, mi yi'a douanier jo, mi yi'a eaux et forêts jo, mi yi'a vétérinaire jo, ɓee ɗo fof mi hawra e maɓɓe. Mi yi'a ɓee ɗo, ɓe tawata ɓen ko min woni ɓe yoɓude, ko honno ɓe woni lan e jogitorde. Mi yi'i kadi chauffeur ɓe ɗimmooɓe am ɓen. Ka kaydiiji, ko honno ɓe woni e gerdude. Si innama kaydi no timmi, ɓe inna ko timminɗa kaydiiji ɗin wo, sa ari a hewti ɓe lanndoto ma goɗɗum, fii honno ƴettirta kaydi. Min mi waɗi ka hoore am, mi ƴettira kaydi fii si mi ari e barrage, yo taw goɗɗo traitira e lan ni ma traité. Miɗo ƴettude kaydi ndin, parce que miɗo anndi ko ndin kaydi ɗon haani ƴetteede. Donc, fii kala goɗɗo alaa wonɗo e arde wi'a bon, parce que luttuɓe ɓen fof kamɓe ɓe dogirde ni, min kadi yo mi warru non, non. Mi waɗi ka hoore an, right is right. Ko moƴƴi kon, ko feewi kon no feewi. And wrong is wrong, ko ko aali kon no aali. Mi waɗi ɗum ɗo ka hoore am, mi janɗire no. Donc si luttuɓe ɓen fof no wiide hay si kaydiji ma no timmi, sa ari e barrage a ittay. Min ɗum waɗali min na o ɓay tun mi ittay kaydiji am ɗin timmata. Mi waɗi ka hoore am, si mi hewti ka barrage o taw, mi wowlay kon ko mi faala. Mi darto mo, mi dartoro mo kañum kadi teddungal. Kon ɗum woni ngal teddungal, yo mi teddini hoore am ka kaydiji fii yo mi teddu. No juuti, no juuti ko wadda kon fof, kono ko honɗum waɗi si mi fuɗɗori ɗon yewtere nden? Ko parce que ari si mi arino e barrage, mi tawino yimɓe buy no darna, no waɗa lappol, no inna ko ɗum ɗo yoɓete, sa yoɓali ɗum ɗo a feƴƴata. Mi jangi juuɗe maître a wondema sa ari ta holluɗa hawji. Allah inno ɓe hande ɗo, Maître Ibrahim. Ɓe andinin mi si a ari a holliɗa hawji. Hande kadi on mo tawɗa ka barrage on, kanko ko ɗum ɗon o gollitirta ko hawjuɗa kon. Donc o ndaara ɓay ko an woni marɗo laawol yayetengol, kanko ka wonɗon ko ɗon o woni, sa itaali ko wi kon hiɗa ɗon. Jon ɗum ko honno dartorɗa ɗum ɗo? Hiɗa andi kaydi ma no timmi, a bonna fus. Ko kon ko wiyete kon article levée de barrage ka tawata windaaki hay e sariya gooto, ko ɗum ɗo woni e waɗude hoore ma o ittine. Harale na ko ɗuuɗi. Ko 1000 francs, 5000 francs, 3000 francs, 4000 francs, hara na montant ɗuuɗuɗo. Kono ka tawata kon miɗo andi tun ko ko mi woni mo jonnude ɗo, ko corruption mi woni e waɗude. Mi tekkinani mo maafe. Min mi selbini maafe an on. Mi encourage mo e ɗum ɗo. Mi tawa ɗum ɗo welata la mi wata wadde. Si mi ari mi hewti fop no hawji mi gaara otowal ngal ɗa haa gasa. Mi jokka haaju am mi jonna ma kaydiji ɗi. Ndaara ɗi fop fuweta. Ko ɗum waɗi mi jaɓaali ƴetto passage. Si fokkiti no woniri noon fop ino wi ko lekkol jo jonna otowal. Miɗo huli ngal otowal wota ngal waɗu accident yimɓe maaya mi jaɓata goɗɗo wona ka ɓaaworo. Apprenti ɓen ko ɗiɗo ɓe ara ɓe wona kadi ka cabine. On tuma ko Magnum, cabine ji ɗin no yaaji ha. Goɗɗo sino jooɗi to an e makko haray ɗo woɗɗondiri. Goɗɗo no jooɗi ka danki, hiɗa ka place ma hiɗa doginde. Donc ɗum ɗo fof hay si accident waɗi, mi wi'a ɓee ɗo no gasa chance no woodi si tawi miɗo dogude vitesse wonɗo normal o. Miɗo kooli ka droite an. Mi alaa wujjude. Si mi ari e descente, mi alaa yuppaade nde yuppande nde tawata mi yaltitay troisième position. Je me dis si accident o waɗi min heɓayno min daɗira. Mi haɓɓa ceinture, mi towna vitre, mi huɓɓina climatiseur. On tuma ali ari otoje ɗuuɗa wonɗe e waɗde ɗum. Koko mone wolande on ɗo ko 2003. Suivez moƴƴa ko mi faala arde ɗon, parce que en wi hande en yewtay woni fii janngo, en yewtay woni kono ko feƴƴi kon kañum kadi. Donc, si mi ari mi hewti, miɗo andi ko mi rondi kon no mari kaydi. Mi visi fii kala on visugol 36 ɗon kañum kadi landaaki, kono mi hewti 36. Ɓe waɗani lan visa o. Ɗon taw en passant 36. Si mi ari mi hewti ɗon, hay yimɓe ɗiɗo ɗon, ineteɗo Bakala, ineteɗo Sow. Oya no juutiya, oya no hawri. Ɓeyɗo ɗiɗo, si mi arino mi tawino ɓe ɗon, innama dongal ngal no rondi ko inete unique. Si ɓe inni unique, hiɗa rondi siman tun ko unique. Si ɗa rondi maaro ko unique tun, ko ɗum ɗo ɓe innata unique. Kono ɓe wiyata divers, ko si ari a hewti ɗon taw dongal ma ngal ari no rondi ko inete kon alimentation générale. Mais ko honɗum ɗon kamɓe kadi ɓe waɗayno ka douane ɗon? Sa ari ɗa addi maaroji ɗiɗi tawɗi ɗi seede, ɓe na ko divers, ɓe na ko ɗum ɗo wiyete divers. Fii honɗum wona ɓe wiyede on divers? No gasa ɓe yaha lekkol moƴƴa ɓe jangi on mo divers ɗon ko honɗum o firi. Ka sariyaji ɓe wata kañum kadi dartade on douanier jo ɗon, ɓe inna ndaren. Alors que on divers ɗon si innama maaro ko maaro, ko bim marchandise maɗa on ko gooto, hande kadi watake wiyede divers. Kono sa hewti ɗon fii yo ɓe jonne ɗin mbuuɗi ko ɓe visirta ɗon on 10 000 ɗon, sa jonnal ɗi ɗon ma 5 000 ma ko woni wo. Sa jonnal ɗin ɗon ɓe na ɓe visata fe feƴƴa. Ɓen ɗon taw mi ara men sonka ɗon ha ɓe tawata hande kadi ɓe retarda woni mi neeɓi daraɗe ɗon, ɗon kañum kadi ɓe visa. Donc ɗiɗo fof ara mi hawja. Mi ala passager jo wonɗo lan e sonjude, jooma dongal no andi no habbi lan si mi hewtoyi, mi ala fus ko tongata mi, donc mi hawja, kam mi hewti o tawa mi hawja. Mi wona ɗon ha kamɓe tigi ɓe inna ɓe ronkila. Ƴetti visa ɗon ɗon ɓe waɗa 3000 jini ɓe visa mi feƴƴa. Mi salo, mi darto ɗon. Ha ɓe ndara ɓe tawa mi rebelle to joni, woɓɓe goo kañum kadi tawtan mi ɗon. Woɓɓe ara tawa mi ɗon, ina moodi jonno ɓe ɗi mbuɗɗi feƴƴa. Min fuɗɗo taw ka douane ɗon. Donc miɗo andi mi hewti on barrage. Mi rondaki ko tawata ino tonga. Otowal angal no en règle. Miɗo timmi ka ɗum anni sa inni lan mi jonne ɗon mbuɗi min ndaaru kaydiji ɗi. Sa ndaari ɗi ha tawi fus ala nder to min hande kadi fus mi waɗata. Mi wattantama ɗon. Donc, j'ai grandi comme ça. Ke wondema kala ko wiyete injustice ko mi prêt dartagol. Joni non ko on ɗon senduno lan e luttuɓe ɓen. Kaka tawata ɗon kamɓe ɓe hawji, ils se disent que dans leur tête, moodi ɓay luttuɓe ɓen fof waɗi moodi ka wonɗa ɗo. Ayi oɗo yoɓi o feƴƴi, ayi oɗo kadi yoɓi o feƴƴi, an kadi yoɓu feƴƴa. Ko oɗo problème ɗin mi jogi. C'est-à-dire ko yo waɗe, na parce que no moƴƴi, mais parce que luttuɓe ɓen fof waɗi, an kadi waɗu. E an non sa dartike a wi waɗetaake, hannde kadi ko a wontata wonɗo e waɗde ko haanaa kon. C'est-à-dire min arɗon ka barrage ɗon mi wi mi yoɓataa. Hannde kadi kon ko mi salii waɗde ɗon, hannde kadi ko ɗum ɗon woni ko boni kon. Na parce que mi accii mi waɗaali. E kamɓe yoɓuɓe ɓen, hannde kadi ko ɓoni e waɗde ɗon kon, c'est normal. Ino haani ka ɓe waɗa ɗum parce que luttuɓe ɓen fof no waɗde. Mi arta non ka mi wi'i ɗon. Nix ko o wi'i kon. O inni c'est mauvais, moƴƴa. Ko ɗum haɗi mi waɗa. No seedi e wi'ugol ngol, min ɓay tun mi waɗaali, hannde kadi hay si goɗɗo goo waɗi no boni. Encore une fois, no mi wiiri non min, si mi ari mi hewti ka barrage ɗon. Mi wi'i mi yoɓata, parce que ino boni, wonɓe e yoɓude ɓen kamɓe hannde kadi ko ɓe wi'ata ko min mo yoɓaali on ko mi woni e waɗde ko boni ko. Jooni non ko ɗum woni rapport on e o live ɗo? En wi'i en boycottii CNRD. No mi wi'i non mi dartike laamu Conté. Mi dartike laamu CNDD. Mi dartike laamu RPG. Hannde ɗo miɗo dartaade ndundarankeyaagal CNRD, parce que na laamu maɓɓe. Mais si en wi'i en dartike ɓee ɗo, parce que ko ɓe woni e waɗde kon, ko ko luttuɓe waɗi kon. Pire d'ailleurs, ko ɓee ɗo woni e waɗde kon, ko atiiɗo bonnude leydi ndin jiiɓa ndi woni e waɗde kon, kamɓe ko ɗum ɗo ɓe woni e waɗde. C'est-à-dire quoi? A bonna fuu so a waɗa. Liberté d'expression heɓi ɗon en 2007, difficilement. Radio privé ji uddita, journaux ji uddita. Inna hannde kadi jooni mo kala wowlay ko faala. Freedom of speech. A wowlay ko faalɗaa kon. Yaha non haa woɓɓe arto e hannde kadi ɓe inna ɗii ɗoo fop hannde kadi ɗi haana. La fin justifie les moyens. Si tawi naneɗaa ko Nietzsche woni e yewtude, jooni oɗo ko Machiavel. O inni, la fin justifie les moyens. C'est-à-dire hewtoygol ngol ka faalaɗaa ɗon, ko ɗum ɗon himmi. Naa no hewtirɗaa ton non. E piide misal, si ɗa faala darnude suudu, naa ya tefu kon non ɗa gerdude ndu suudu ɗo mbuuɗi mayru heɓota. Naa ya tefu kañum kadi gollooɓe ɓen e nder ndu suudu ko honno wonata mbaadi maɓɓe. Naa ya tefu. Ko ya ndaaru ka hoore ma ndu suudu si ndu daroyke mi naati e mayru hannde kadi jamaa on ko yiyoyta ko mi naati e mayru ko ɗum ɗon hitti. Wota tefu few laawi ɗi mi rewi e muɗum. Mi wujju, mi jattu, mi kansu. Kala ko mi waɗi wo ko mi waɗi, ɗum ɗon naa yo tefe. Kanko, o wi'i, la fin justifie les moyens. CNRD non hannde ko ɗum ɗo ɓe woni e waɗde ɗo. E kala kadi wonɓe wallindirde e CNRD ko ki hakkil ɗo jogii, la fin justifie les moyens. Donc, on non woni mi waawaali faamude ko honno tawirta si tawi en wi'i en dartike ɓee ɗo fop. En ari haa en hewti hannde ɗo. Kono fii ɓay tun wi'aama mo meɗen tawaama nder ton hannde kadi, non, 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 bonki alaa ton. Voilà le sujet du live. E hino non konto woni annde annden ɗo ka tawata live on heɓi ɗo 28 minutes. C'est-à-dire hankin CNRD no boni. Mais si tawi siɗɗo an noomaama décret waɗi, min taw ɗon miɗo wiide, miɗo contre maɓɓe, miɗo dartaade ko ɓe woni e waɗde, mi yiɗaa njaggu, mi yiɗaa bonki. Mi aray ley commentaire makko on, mi félicita mo. Félicitation. Bon courage. Ɗum ɗo ko ka décret ji tawgo e wonɗe yewde fii muɗum. Jooni non an o wonɗo e waɗde ɗo. Ko CNRD boni. Kaa ko ko CNRD woni e waɗde kon boni? Si tawi ko CNRD boni, haray donc ñande CNRD iwi oɗo problème iway. No tawiri non ñande PDG RDA yawno, bonki accayno. Si tawi ko CMRN boni, ma PIP boni, ñande PIP yehi wo, bonki kin iway. Kono si tawi ko ko CNRD woni e waɗude, CNDD waɗi, CMRN waɗi, PDG RDA waɗi boni, ɗum ɗon on fanni man tiiɗi ɗo accaali haray problème men on iwaali. Ko ɗon non wonɗen hannde ɗo. En d'autres termes, e yii han jooni hiɗen lutti e nder nde diidire, e nder ɗe loope ɗo hannde motooji no yoolo, ñooge no tawa yimɓe wara ɓe ka suudu. Ko parce que en nunɗaa taw e meɗen enen tigi, en nunɗaali non e meɗen, en nunɗataa e Allah. Si en nunɗanaali non Allah, Allah loyru ndu o ƴuppata en ndun, ko loyru ndu e waawataa dartaade. Ko ɗo non woni problème an o. Parce que hannde ɗo, woɓɓe ino yalti inni ko ɓe kandidaaɓe fii yawgol e o forfaiture ɗo mo tawata ko ɓe meɗelle. Kono est-ce que ɓee ɗoo ko ɓe meɗen si tawi ɓe waɗi ko ɓee ɗaa woni e waɗde ko? Ko ngal lanndal ɗoo mi faalaa kadi e lanndo hoore meɗen. Honno wonɓe heɗitaade o live ɗoo e wonɓe ndaarde o live ɗoo? Lanndal ngal haanuɗon lanndaade hoore mooɗon. Si CNRD no boni, CNRD no mi goɗɗo mo tawata hay si ko siɗɗo meɗen, hino feewi ka aren féliciten mo, himo yaade naatoya e ko boni kon? Si en ndaari ko woni e feƴƴude kon, réponse on ko non. Jooni non, enen ɓee ɗoo hiɗen waawi wonde logique e ngon cippiro meɗen ɗon. Si tawii mo meɗen on, si tawtii bonnere nden hannde kadi haray na bonnere. Comme j'ai dit encore une fois, mi waɗataa ko boni kon parce que hino boni. E wi'ugol, ɓay tun mi waɗaali hannde kadi no boni, no seedi. Miɗo waɗde ko moƴƴi kon ɓay no moƴƴi. Kono ɓay tun hannde kadi mi waɗi, hannde kadi haray no moƴƴi, hay si moƴƴa, ɗum ɗon kan no boni. Est-ce que ɗon yiide yewtere nde moƴƴa, ɗon nande nde, ɗon faamude nde? Si en jittaali ɗum ɗo ka ko'e meɗen, wonuɗen logique, nunɗuɗen e hoore meɗen tigi e no wonɗen warrude non, en waawataa yiide laawol ngol. Donc si tawi mo an o min o waɗi, miɗo waawi arde mi félicita mo. Haray ko honno mi dartorto o ɗawa? Si tawi CNRD ko woni e waɗde kon no aali, Mamadi ko woni e waɗde kon no aali, GMD ko woni e waɗde kon no aali. Kono si tawi tun ɓee ɗoo gollidii e mo an on hannde kadi haray aalaage, haray ko honno waawirten hewtoyde ka faalɗen ɗon? Donc tout ça pour vous dire quoi? En wi'uno ado juldeere nden ɗo, yo jamaa on suive consigne ji meɗen ɗin lebbi, lebbi ɓaawo ɗo, wi'ɗen nde juldeere ɗo si nde hewti, wota en nangu yawgol e paayaagu. Wonen Conakry. Jooni non hannde ɗo, ko honno mi woni e yiide ka réseaux sociaux ji? Donkin Labe, Donkin Mali, Donkin Pita, Donkin Dalaba. E yii accident ji waɗɗi ɗin ɗo fokkito ɓe yawgol intérieur. E yii kadi embouteillage waɗɗon. On kadi embouteillage waɗay kañum kadi orugol ngol arta ɗo. Jooni non, si en ndaari Kankan kañum kadi no waɗde la même chose, Mama Ya on mo tawata kanko déjà o neeɓi jooni. Kamɓe neeɓi ka ɓe woni e waɗde ɗum ɗo. Yaafoɗon lan non no mo woni e yewtirde ko mo woni e yewde ɗo kon. No wela non fii yo taw ko sifa an yewtata ɗum ɗo, idi yo taw hara ko soosoojo ma foresteejo woni e yewtude. Kono enen, on wattani yila Lagine ɗo ɓurɓe sonjude en ɓen, ko Moyenne Guinée ɓe iwri e Haute Guinée. Mi lanndito fayin. Koko min mi wattani yila e mun. No waawi wonde non hara lorñe ɗe mi gollitiri ɗen, basarɗe ɗe mi gollitiri ɗen, kolongaaje ɗen hara alaa yiide moƴƴa, no waawi wonde. Jooni non min mi wi'i, si on wattani yila, on yila mo min mi wattani yila e mo. Wonɓe e sonjude ɓen ndi leydi ko iwruɓe Fuuta e iwruɓe Haute Guinée. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Ko ɓee ɗoo kadi ɗiɗo woni e pooɗondirde goy. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni e pooɗondirde, woni e dampindirde, woni e wikkondirde, woni e foolotirde. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Kono non si tawno hara oɗa foolay, oɗo kadi foola, haray no ça va. Ko ɓe wiyata kon e pulal piiro bare ko nduɗo yana, nduɗo yana. Kono min mi wattani yila kañum kadi no waawi wonde fahin kadi miɗo falji haray wurtane lan ka ndaarande an. Jibi inna hino cippireede fii nunɗal e laamu. Ko toujours wontirɓe Haute Guinée ɓe woni e foolude. Ko ɓee ɗoo mi woni e yiide iwrirɓe ton ɓe woni e foolude. Seede on ɓe iwrirɓe Haute Guinée ɗoo ɓe heɓi lamɓe nayo. Sékou Touré, Sékouba Konaté, Alpha Condé e kanko Mamadi. Nayo. E nder njelo heɓaaɓe ɓen? Njeego. Lamɓe njeego, kamɓe tun ɓe ƴetti nayo. Wurtanee lan non e si mi falji. Sékou go'o, Conté ɗiɗi, Dadis tati, Konaté nayi, Alpha joyi, Mamadi jeego. E nder ɓee ɗoo jeego, nayo iwri Haute Guinée. Duuɓi 67 depuis indépendance heɓaa. Ɗiɗo 67, 40 e goɗɗum, fow ko Haute Guinée jeyi. Jooni non lanndii hoore maa an, si en ƴettii quatre régions naturelles. Basse Guinée heɓi Conté. Guinée forestière heɓi Dadis. Haute Guinée heɓi ɓe nayo ɓe mi yeeti ma ɗo. Yeeto lan Moyenne Guinée ko njelo heɓi. Mi ko ango e hannde nde yewtere fewti, mettay, sattay e ma kono ara sitinaali jento lan ɗum. Duuɓi 67. Hiɗen fokkiti duuɓi 68 on. Octobre wonɗo e arde on ɗo, 2026, wonay 68 ans, duuɓi 67, 8, gibi inna indépendance Guinée heɓi. E nder ɗiɗo fop, an o mo Moyenne Guinée ɗo heɓaali fus. Ko an non e oɗa woni e piirirude, ko an e oɗo woni e foolotirde, ko an e oɗo woni e pooɗondirde. Ko ɗum haɗi an waawa heɓude? Ko ko mi wowli nanen ɗa. No boni fanni manti a ɓataaki e mum, hino boni goy. Ñande ɓatiɗa e mum wo hannde kadi bona. En d'autres termes, si a geɓaama hannde kadi an a yeggiti geɓal maɗa ngal adiri. No way wasi bareeru hino ndaarude yimɓe wonɓe e ñaamude. Hindu aynude haa goɗɗo tama sayre bugoɗa. Ndu yaandu maɗɗo nden sayre ɗo. Tew no sendeede ɗo. Hindu ayni sendooɓe ɓen haa goɗɗo ƴetta ƴi'al bugoɗa ndu yaandu maɗɗo. Ko bareego mi woli fi mum, na an. Mi ƴettay woni misal. Ko no tawiri non an, hiɗa e ndi leydi ɗo, hiɗa jeya e mayri. Hiɗa tawa e wonɓe e poɗondireede nden. Kono problème on tuma iwata o, an a heɓa e mo si geɓal ngal hewti, an a heɓata ngal. Lanndi ɗum ɗo hoore ma, musiɗɗo. Taski, tinti hoore ma, ndarti hoore ma. Tesi hoore ma moƴƴa ndaara. Ko mi faala wi'ude, ɗi embouteillage ji waɗɗi ɗo fop ko créé ɗi ko wonnooɓe yaade Haute Guinée, wonnooɓe yaade Moyenne Guinée. Mo Haute Guinée on sanko so yehi fijugol ɗo, ino nani. No nani, no woodi ka o fija. Parce que goo goo ko o woowuɗo nun yawgol waɗoya juldeere donkin ndin ka makko. O maama yaa ɗo, ɗum heɓi plus de 40 ans hino jokke, no waɗeede. Taarika mun on sa yehi maama yaa kankan on. Ko Maali o iwriri. Mo mari ɓuri duuɓi 40 mo waɗude. Ko tawata an hari a alaano waɗude. Si han non hannde gaanin ɗo, a woni nden puteere, tewtiinde ɗe ñebbeeje ɗo, ɗe ƴawde haray no haani ka ndaara hoore ma seeɗa. Jentite moƴƴa o live mo mon e wolde ɗo, taw hawju o, taw duppu, jentori tun hakkil. Mi fillito. Yimɓe ɗiɗo no pooɗondirde. Ko tawata mo kala e maɓɓe no handi e mum. Gibi duuɓi capanɗe, capanɗe. Kono saanga kala ko sengo wooto woni e yanirde, ngoya sengo alaa yanude. Si geɓe ɗe yalti, ɓe wonɓe pooɗondirde ɗo ko gooto o woni e hendaade. Oɗa kañum alaa hendaade. Jooni non ko honɗum waɗi on ɗon kañum alaa hendaade? Ko ɗum mi faala ma yaltintinande e nder o live ɗo, jentito non moƴƴa ndaara tintoɗa hoore ma. Ndaare ɗi bilan accident ji waɗɗi ɗin ɗo fop, limon ko njelo maayi e majji. Tefon ko honto ɓen iwi. Tefon no o maayiri non kañum kadi ɓe mayɓe ɓen ɗo ko honno ɓe maayiri. E encore une fois no mi wiiri non. Ɓe ɓe Haute Guinée ko wowɓe yawgol waɗoya ndun fijindaaru. No fewti ɓe go'o. Ɗimmel mum ɓen Haute Guinée no haani ka ɓe fija fewndo ɗo. No haani ka ɓe fija. Parce que ko kamɓe fewndo ɗo woni ɓuttinɓe ɓen. Si en eɓɓindiri hakkunde an o mo Moyenne Guinée ɗo e an o mo Haute Guinée, haananiino kanko mo Haute Guinée on yo fiju. Parce que ko saa'i fijindaaru makko, no woodi ka o welto. Honɗum o weltanto? Ko mo makko woni ka geɓe weltaare nden woni ɗon. Ko mo makko woni e sendude geɓe ɗen. Fii yo welane fii no wayi marɗo faatunde e marɗo dennabo e marɗo haaju ƴettugal. Ɓee ɗoo ɗiɗo, si tawii an hiɗa mari faatunde ka galle maa, goɗɗo goo no mari dennabo takko ka maaɗa non. Goɗɗo goo no mari jombugal takko ɗon, onon ɗoo tato, si araama, jiɓaama ko honto faatunde nde waɗi, y a un problème. Mi fillito, jentito moƴƴa no mon ma yewtorde non e ko mon ma hollude ɗo kon. Yimɓe tato no kawtiri. Oɗo no mari faatunde. Oɗo no mari innde boobo. Oɗo no mari peera. Goɗɗo fokkiti argol ka ɓee ɗoo tato. Hiwragol fatunde nden, o ari o jiɓike ko honto fatunde nden waɗi, haray y a un problème. Haray ella njano non ino ɗon. Si tawi an marɗo sonja on, a foti ter e marɗo welo welo ngon, haray y a un problème. Ko ɗo non problème sonju ma, ko kadi sonjirɗa en. Ko ɗo kadi ha waɗen hewtude ka faalɗen ɗon. Ko parce que an on mo tawɗon haanino hande ɗo ka holla an kadi no woodi ko lelli ko tawata heɓaali, ka tawata hiɗa cippirde non ha an kadi hetta. Hiɗa wakkilori waɗangol hoore ma on bonheur imaginaire. Ngon welo welo ngo tawata ka hoore ma ngo woni. Si hande ɗo tawi fop oori yehi Fuuta, wi'i ka hakkille mum ko yawgol memmintina cosanaji meɗen, cosanaji meɗen tawano kay ɗum ɗo. Yiltite moƴƴa lando ɗon taarika Fuuta on. Fuuta na ɗum ɗo andirano. Malheureusement non ko anduɓe taarika Fuuta koye woɓɓe woni e wallitaade e ɗum ɗo. Fiiɓay tum ɓeyɗa waɗi, enen kadi waɗen. Parce que Haute Guinée no mari mamaya ka tawata fof immoto ara fottita wonɓe extérieur ara, hande kadi en sunni sunna goo. En yaltintini hande kadi lowre hesere, hande kadi fop koye ooru wonɗo jananiri kala koye hootu la Guinée, hoota fewndo iidi on. Ka wiyete ɗon donkin, mo kala arta e ndaren projet ji ɗi waɗe. Ko ɗum non woni ɗin projet ji. Ko yahe fotte e binde caangol, ko yahe fotte e ley fello, ko yahe fotte ka fije, worɓe e rewɓe jooɗo, sama kala waɗe, beere yare, ko waɗete kon fop waɗe, hay e nder mum yahi ha cukkindire laɗɗe woɓɓe maaya. Hay ɗon andi fewndo ɗo ni Maali yemberen. Soirée no waɗi ɗon paykun cukki goɗɗo laɓi, ari ɗon andi ɗum. Wowlataake. Fiyon no wowlataake parce que hano ɓe wowlude ɓen, si ɓe wowli ɗum, haray ɓe bonni ambiance on. Wondema sukaaɓe yehi ñaami ko bonnata hakkil. Ha ɓe ndaari ɓe tawi ko ɓe cukkidir laɗɗe ɓe warindira nder ton. Ɗum ɗo wowlataake, ɗi page mon ɗi wowlata. Ɗi info ji ɗi jogi ɗon ɗin fop yaltata wowla ɗum ɗo. Fiyon no, parce que haray ɓe bonni inde nokkure nden ɗon. Voilà moi mon problème. Hino ɗo woni sonja an on ko ɗum ɗo. Kaka tawata ɗon fow hande ɗo woni yimoɓe, woni amoɓe, woni wonɓe e hollindirde hande kadi ŋariiji. Ɗum ɗo non, na payku, na mawɗo, na gorko, na debbo, na gando, na kadi mo wona gando. Fop fotino ter e nder muɗum. Donc no mi wiiri non, hande kadi no feewi parce que fow no waɗde. Alaaki hande kadi. Si hankin nun hari jiwo ma on na ya yiwmo hay e télé ka woni e boîte. Artiste jo on no yimude. Si a yino mo e télé ɗon anditi mo parade, hari meɗen anditi si parade waɗanoma. On parade ɗon tawi ko e, ko par exemple ko ɗa, ko honno ɓe wiyayno ɗon, honno modi ko ede, ko honno modi, ɓe innata hara ko honno modi, ke ɗi ɗumaji, ko honno modi Mariador, hara ko Mariador fotta. On tuma hari ko Mariador. Ma ko on to modi ko Pati Bato fottano. RTG o yaha filma ɗon soirée mo tawata ko grandji tu woni ton. Ton ton e tantije ɗen. Si caméra on darinoke ɗon e goɗɗo o anditimo, jaajirawo ma, kotirawo ma, bappirawo ma, kawrawo ma, yayirawo ma, nene tosoko ma, nene mawɗo ma anditimo. Ɗum ɗo wowlete no saare nden fof, mi yiwno kaari hari mo yawno concert kaari. Album Ala Nana yaltuno ɗon, mo Ibro Jabate yaltini, clip makko, woɓɓe yaltituno nder ton, ka ɓe yi'a tun hari ɓe nden nyande ko honno modi ko Kamayen. Kamayen mi sikki o waɗno ɗum, o yi'i ɗum mo invita. Woɓɓe yaltitunoɓe ɗum, mawɓe maɓɓe felirano ɗon inna jaka ɓiɗɗo mon yawɗo saare, yawɗo Konaki ɗon, jaka na janngugol o yehi ton, jaka na golle o yehi ton. Fii mo yaltiti tun, mo jooɗi, beere jooɗaaki yeeso makko. O huɓɓina cigarette wol mo fiimude, ɓandu makko yaltita e kene. Cameraman jon ko jindi nder ton kon tun o yaltiti. E on image ɗon. Mawɓe makko ɓen heɓuno problème feloore sabu ɗum. Ɓe nelitani mo o itta Konakiri o hooti Fuuta. Sabu kon ko yaltiti ɗon kon. Hande ɗo non ko ɓen mawɓe tigi e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen filmodata musique yiɗi no wadde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ino wadde selfie kañum e maɓɓe on musique no zuude. Pire hande ɗo yehi ko goɗɗo e waare, moodi makko ko marɗo waare, ko on woni moodi makko, o waɗa on, kono wiya ton ɗum, d'ailleurs, ɗi TikTok ji moɗon. On ɗon tigi kañum kadi no amidude e makko. Like, really? Nde waare ɗon hande kadi, haray ko on ɗum seedi ɗon. Like, really? Ɗum ɗo fof ko mi faalama wi'ude musiɗɗo. Si a hulaali min, miɗo huli. Sa mapaaki min miɗo maapi. Parce que haanino ka an o ɗo tawɗo on, tu n'es pas dans la même situation. Na alhaali gooto wonɗa an e o mo wonɗa e jembude ɗo. Haanino ka tawata ɗo a wattanayno yila seeɗa. Haanino. Juwata lan non, parce que Suratul Anbiya ay ka fuɗɗagol mayro Allah ino daali ɗon. Ba'da auzu billahi minash shaitani rajim. Wa iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba ɓatike, linnasi ɓatanike yimɓe ɓen, hisabuhum hasbore maɓɓe nden, ko ɗum woni examen on argol ngol hande kadi ndarta ɓe. Wa hum kono kamɓe non fi ghaflatin hiɓe welsindaare, mu'riduna hiɓe ɗurni kadi, sa ari a yeetike ɓe, ɓe sama kala hiɓe ɗurni ɗum, hara ɓe waɗani ɗum e ɗiɗi. Sa ari a inni yimɓe ɓen ko ko wonɗon ɗo linnaasi, na dey lil mu'minina wi'a ko linnaasi yimɓe ɓen. Julɗo on no tawa ɗo, kefeero on no tawa ɗo. Ante non mi wi'en hande yewta e fii Annabi Ibrahima. Kono mi faala ma wiide fii wota mi juuti yewtere nden. Annabi Ibrahima ko lewru makko ndun ni kanko kadi. Ko sunnaaji ɗi o waɗi wonɗen e sunnude ɗo. No tawa e ɗin sunnaaji, ko tawata kon o noddi yimɓe ɓen e fii hajju. Ko fewndo saa'i hajju ni. Jooni non eɓɓindiren hande o saa'i hajju ɗo e on saa'i hajju artugol hajjunkeeɓe ko maandinoɗen. Eɓɓindire ɗiɗo ɗiɗi si ko gootum. E ɓee ɗo ɓe tigi immi ɓe yehi hajju ɗo hande yawgol ngol Makka, ko honno yawɗo Makka on so yehi o arti ɗo ko honno aray o seediri. E yiɗo woɓɓe hay ka woni e waɗde vidéo ji, ka tawata musique on no waɗde ɓe ka suudu Kaaba ton tigi, e yiɗo hay sina Guinéen ɓe waɗi ɗum. E yiɗo yimɓe ka yahata ton no lunno suudu Kaaba, sama kala e wongi, e yiɗo artiste ɓe immi ɓe yehi ton, hande ɗo woni tourisme yawgol Makka. E yiɗo yawɓe ton ƴettoy ahdi arti ɗo e kon ɗum kadi yiwɗen ɓe waɗde. Jono ɗum ɗo fof, jusqu'à présent, mi yaltintinaali ko mi faala ma hollude ko ma yaade taw ko seeɗa e mum, ko laadu, ko calɗi calɗi, ko ɓorɗi ɓorɗi wonɗen e yaade e mum. Ɓorngol ngol mi yaltintiman ko ya yiwta wondema ko aali ko no aali, no haani ka tawde no aali waɗɗo wo. Ko feewi ko no feewi, no haani kadi tawa no feewi wonɗo e waɗde o. Kono mi hollu ma non sabu angal jogitagol ma nden finde ɗon wondema si aalike, waɗɗo wo waɗɗo koye mi jogo no aali. Mi hollima ɗum ɗon hande ɗo non woɓɓe ɓe men ɓay tun ɓe tawike ka on ko aali ɗon e yeggiti few. Hiɗen ardi enen tigi wallitoɗen ɓe, cooben ɓe e kon ko ɓe woni e waɗde ɗon. Mi anndini non ɗum ɗo sino waɗde tun e mofte ɗe wawata yiide laawol ngol. Mi hollu ma non seede on fii si tawi awa haray ko ko mi woni e wowlude ɗo kon tun ko taali e tindi mi woni e waɗde. Mi holli ɗon ɓen ɓe wonduɗa e nokku ngootum, geɓe Allah sendi fow heɓi, an a heɓaali taw, kon ɗum non hari heɓa. Ko ngun jikku ngu jogiɗa ɗon ka tawata, si an a waɗi tun hande kadi hay sino aali haray a alaaki bona. Allah non o yiɗa ɗum. Yimɓe ɓen tigi alhaali maɓɓe on, kamɓe tigi ɓe yiɗa ɗum, ɓe gollitiray. Si tawi ko non wawɗa, ɓe gollitirte. Si an non a woni on gollitirteɗo, si satte nden ari a heɓay, kono si nafa kan ari a heɓata, ko parce que an hiɗa waɗani hoore ma nafa go'o. Mi hollu ma non on nafa ko honɗum ka tawata ɗo hande ɗo fop oori, yehi e ngin sama kala wi, harale haanano ka tawata an fewndo ɗo ko sama kala on hikkinnoɗa yeeso, haanano. Jooni non ɓay an a waɗi fahin a reena, mi faala non hollugol ma hande, laawaaki ya wurtu ɗum ɗo. Ko honno wurtirta ɗum ɗo? Ko ya jogo nden finde nde tawata go'o a hawjata. Ko sabu nde hawjere nde jogiɗen ɗo wonɗen e rokude giɓal meɗen ngal. Wonen kadi on tawo ɗon o landitoto hoore makko o tefa. Ko ko mone yimɓe ɓen hino waɗa ɗo. Ɗum hino feewi. Si feewa, ko honno non mi dartorta ko ko feewi ɗo? Ko ɗum non Annabi Ibrahima waɗuno. Annabi Ibrahima ɓay jibinaama. O fuɗɗi taw landagol hoore makko, ko hombo woni Allah? En passant, innde Annabi Ibrahima nden ko Abu Raham. Ko baaba feddeeji ɗin, baaba gori ɗin. E riwayaaji goo inna ko baaba yurmeende nden. Fo e muɗum ɗo annden ko kanko woni mo tawata hande ɗo diina wooduka kanko, kanko dambata. Min mi alaa yaade ɗo e wi'ugol les trois religions monothéistes. Diinaaji tati tawɗi ɗi no wootinɗini Allah ko gooto. Parce que wootinɗin ɗon Allah ko gooto ko Islam. Ko on kadi goy woni diina Allah kan, inna diina inda Allahi al Islam. Sa landike chrétien ɓe ɓe, ɓe wi'ete baaba on no ton, neene on no ton, ɓiɗɗo on no ton. Ɓee ɗo ɓe wootinɗina Allah ko gooto. Sa landike alyahudinke ɓen, kamɓe kadi ɓe innete Kaari Uzairu ko ɓiɗɗo Allah. Donc, andi ɓe ɗo fof ɓe wotindini Allah ko gooto, kono diina Islam kan, woni ko a Shia, woni ko a Sunna, woni ko a Tijjaniya, woni ka wonɗa wo ka wonɗa, hiɗa andi Allah ko gooto. Hiɗa serta non ka annabaaɓe wi'a an oɗo ko annabaajo ma, oɗo ko imamujo ma, oɗo ko waliyu ma, no wawa seedude, kono hiɗa andi Allah ko gooto. Donc, kan diina ɗon, ko Annabi Ibrahima woni ko addi ka. Ko kan kañum kadi woni ko jokki, ko ka ɗo kadi woni ko yewti ɓiɓɓe makko ɓe ngoy. Ismaila e Ishaqa, ko ɗum ɗo o yeetiɓe. Jooni noon, fii yo heɓu ngal geɓal ɗo, ko jikku o waɗi, ko ngun jikku Allah waɗiri mo ɗum ɗo. Ko mbo woni mo kanko Annabi Ibrahima? Si mi yeetike ma innde makko nden ka tawata ɗo live on heɓi 51 minutes, ndaaren no njanɗugol makko gol, kono kanko Annabi Ibrahima o njanɗiri. O njanɗi taw, o tawi ko on paykun, ko on boobo woni e ndaarude ɗaɓɓita, ko on mbo woni taguɗo mo on. O yii hoodere nden, o yii lewru ndu, o yii naange, ɗiɗo fop o wii ko ɗum ɗo woni Allah an on. Kono gollitir hakke makko kin o ndaari. Nde hoodere ɗo nde muti, ndu lewru ɗo muti, nge naange ɗo muti. Allah an on non si tawi tun o mutay e an, haray o timmaali Allah. Kon tuma non Allah ɗowi mo o andi kanko hombo woni on Allah. Kono haɗaali ɗon, Allah ɓay holli mo ko kanko woni Allah. O yii ɗum ɗo, o fewti non e mawɓe makko ɓen, o fewti e hoɗo makko ngo. O fuɗɗi ɓe landitaade, kon ko o landino hoore makko. Fii yo addan ɓe jaabawol ngol wiingol non. O wii ɓe, "Ma hiya hadhihi tamathilu lati antum laha akifun?" Ene, ko ɗum woni ɗi nandollaaji ɗi, ɗi wonɗon lan e hollude ɗo, baabe makko ko ɗum ɗo yeeyata, ma soro makko, ma wonɗo wo mawɗo makko on ɗo, tawɗo on ko ɗo woni waliyu makko on, ko ɗum ɗo o lesayno o yeeya. Ko o ɗo kadi wondi e ngul laamu bongu ngu. Ndaaru moƴƴa ko mon ma holde kon. Annabi Ibrahima si ndaaruno geɓal ngal, baaba makko woni on lesoowo ɗin nandollaaji. Ma soro makko, ma wonɗo wo mawɗo makko on do fewjoowo e hoore makko on, tawowo on ko o ɗo haani ɗoftagol. O ɗo no gollidude e laamu ngu. Ngul laamu wongu e warde ɓe. Ngul laamu wongu e sonjude ɓe. Si o ndaaruno geɓal baaba makko ngal, o ndaari position baaba makko, o ndaari parti baaba makko on, o dartotano ko ngul laamu ngu tawi ɗo taw ngu ko laamu njaggu. Kono o fuɗɗori taw baaba makko. O inni ko honno waawirɗa e moƴƴinde ɗiɗo, wi'a ɗiɗo Allah ko an woni ɗe lisude. O fewti taw baaba makko, o darti baaba makko taw kanko. Se yeyino ka logique, goɗɗo dartota ko mawɗo mum ka. Na ɗum ne'ira ɗen, mawɓe men ɗen ɓen wota en darto ɓe. Ko almaami on ni, ko khalifa on ni, ko karmoko en ni, ko alajji en ni, ko muse kaari en ni, ko colonel kaari en ni. Annabi Ibrahima ndaarano ɗum. So ndaarno ɗum ɗo, o dartotano ko taw baaba makko. Ko baaba makko taw o ati dartaade. O wi o, "Miɗo yaltinde, mi yeeya ɗi, kono ɗi nafata baaba. Hiɗa andi ɗum ko an lesi ɗi." Ene, kono non a waawirɗa wiide ko lesuɗa Allah ma, kono ko an woni e lesude ɗum ɗo. An hiɗa jaɓi ɗum baaba? Ko ɗum ɗo o landi baaba makko. Bete kanko mo yiide naange, mo yiide lewru, mo yiide koode, o waɗi ɗum ɗo ko Allah makko, ɗum ɗo no ka dow o moƴƴina. O yehi haa ɗiɗo tigi, o tawi ɗiɗo wata wonde Allah. Jooni noon baaba makko kañum no jogii ko tawata ko kañum lesi, si lewru ndun bete ça va, naange bete ça va. Kono ko o woni e lesude, ko ɗum ɗo woni e wiide woni ɓe saaƴinande ndiyam, ko ɗum ɗo woni ɓe addande henndu, ko ɗum ɗo woni ɓe fuɗinande. O landi baaba makko. Hakkille ma no jaɓi ɗum ɗo. Donc o adori dartagol taw autorité wonɗo on yeeso makko direct. Ɗum ɗo kon ɗum holli en. Ko ko mi wi kon ka fuɗɗode live on. Ko aali kon no aali, hay si ko mo ma on woni e wadde ko yo luttu no aali. Kanko Annabi Ibrahima ko ɗum ɗo taw woni pa makko ara non. Fii dartagol ngol ko aali kon. O tawi o haɗata ɗon yo yaw kañum kadi jooni non e yimɓe makko ɓen o fewta ɓe. O wi'i ɓe, "Ma hadhihi tamathil?" Ko honɗum woni ɗi nandollaaji ɗi tawata antum laha akifun, onon ko ɗi ɗo yankinani ɗon, ko ɗi ɗo woni ka wonɗon e ɗoftaade. Honɗum woni ɗi? Fii yo hakkille maɓɓe ɗen yi'u anndata o ko ko nandintina. Noddugol ngol wi'a tamathil, o noddiraali ɗum ɗo ni tun ɗum. Jooni non, se waɗi analogie, en arti alhaali meɗen o. Ko honɗum woni ngo welo welo? Ko honɗum woni ɗe geɗe hannde ɗe wonɗon e yiide ɗo ƴetton ɗe modèle ɗe tawata ɗen? Allah yewtino en on tuma, Qur'an on ko deux sens o jogii, parfois même trois. Sens propre on, sens figuré on, e troisième sens on non, sens déplacé mo tawata on non ko par ricochet. Si tawi fewndo saa'i Annabi Ibrahima a sikki hara nandollaaji ɗin, ko ɗin sanamuuji tun, hannde ɗo no ndaaren nandollaaji ɗi jogiɗen ɗin. Ndaaren ɗi réseaux sociaux ji. Ndaaren ɓe rôle modèle ɓe wonɗon e yiwde hannde ɗo yiyen ɓe innen. Ko ɗo woni min modèle an on, ko ɗo woni héros an on, ko ɗo woni référence an on. Ndaaren hannde ɗo kon ɓe woni référence ji meɗen ɗin ka réseaux sociaux. Ndaare hannde ɓe aboni ɗon ɓen e muɗum, ɓe yahoton ndaaron ɓen, ɓe wonɗon jembude ɓen. Mi waɗa ɗo non pause. Ka live on heɓi ɗo 56 minutes. Hiɗon anndi ko honɗum qibla on sanzira itta tellen Jérusalem fewtinira suudu Kaaba? Ɗon anndi ɗum? Ɗon anndi kadi ko e lewru hondu ɗum waɗi, ɗum anndi ɗum ko e hitaande honde ɗum waɗi? Payte ɗum ɗon, tefe ɗum ndaaron. Fewndo fewteteno Jérusalem, hari no anndano diina woodunooka kan ado Annabi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam neleede, hari ko ton woniri. Hari ko ton. Parce que ɓay Annabi Ibrahima jonni annabaaku ngun ɓe ɓiɓɓe makko ɗo ɗiɗo. Ɓay fiɗɗi Annabi Ismaila direct, annabaajo hay gooto waɗitoyaali ɗon haa kañum Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam. Annabaajo hay gooto alaa hakkunde ɗon, Nelaaɗo gooto kadi alaa hakkunde ɗon. Ɗon e yaajude. Terlen ɗa non, liste on no juuti. Annabi Ibrahima tun taw heɓi Annabi Isaaqa, Annabi Isaaqa heɓi Annabi Yaquba, Annabi Yaquba heɓi ɗon ɓen ɓiɓɓe muɗum ɗon 12, e nder ɓen ɗon ɗo yaltoyo wi'eteeɗo ɗo Annabi Yusuf, Annabi Yusuf yaltoy ɗon kañum kadi Annabi Musa, non, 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 non yehiri haa hewtoy Yahaya, haa hewtoy Annabi Isa. Ɗon hino ɗon au moins 12, ko ɓuri fanɗude wo hino jokkondiri ɗon, burdu, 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 burdu no yaade. Donc hari neeɓi no duuminoke neeɓi yo taw laamu ngun e teddungal ngal e nafaaji ɗin fop e ko sengo gooto hari wonirno. Exactement sifa no momma e wirde ɗo ni. Lamɓe nayo heɓike ngo sengo ɗa. Duuɓi neeɓi ko sengo ɗa tun woni e waalorde. Heɓoraaki ɗa. Kono Allah ɓay faalaama hannde kadi waɗoyde non muujiza makko on kanko kadi ka équilibre gol ɗum ɗon on, o yaltinoy annabaajo ɗa. Ɓay o yaltinoy Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa, hakke ma ka tawno ɓe ɗa neeɓi, neeɓi, neeɓi haa ɓe heɓude, ɓe jaɓaali. Ɓe ni wata wonde, wata iwde juuɗe amen. Iwata. Kono tawi fii yo ɗum ɗo fokkitu, ɓe iwruɓe ɗa tawi ko ma ɓe fewta ɗa. Ko ma ɓe fewtira ka woowiri ɗon, ko ma ɓe fewta Jérusalem, ka tawata ko ɗon diinaaji ɗi woni. Tawi ko ma ɓe fewtira ɗon. Kono Allah ɓay o fokkintini waylugol ngol fiw, o jonnita ɓe teddungal ngal. O wi'u ɓe taw hay ka fewtirton ton, on yiltay goy, on fewtiray ga, on artiranay ka mooɗon. Jentito moƴƴa kun parti on ko momma yewde ɗo, jentito nde lowre ɗo moƴƴa, parce que Qur'an on, si a taskaaki mo, a yi'ataa mo, faamaa mo. Si a inniiɗa janngude mo tun, ɓayɗa janngude mo, firaa mo tun, alaa mo firtude. A yi'ataa mo, faamaa. Mi fillito, lanndal ngal ko honɗum waɗi si Allah wayliti qibla on, yiili mo, ittiri fewtingol ngol Jérusalem, waɗi hannde kadi kaka suudu Kaaba ɗon fewtete. Ko e hitaande honde ɗum waɗi, ko e saa'i hombo ɗum waɗi, ko lewru hondu? Allah ɓay o waɗi ɗum ɗo, o yiila tun qibla on. O inna yimɓe ɓe yo fewtu tun sengo suudu Kaaba. Non, non, non. Ko hakkille maɓɓe ɗin tigi o yiili, o fewtini ɗe e racine maɓɓe on, origine maɓɓe on, jikkuuji maɓɓe ɗin kamɓe tigi, nokkuure maɓɓe nden. En même temps, kañum kadi, aadaaji ɗin, Allah wi kañum kadi yilte e majji few, fewton hannde kadi e ka diina kam woni on e wowlande ɗo fii mum. Fewton o nelaaɗo ɗo. En d'autres termes, retour à la source. Koye ɓe fewtu hannde kadi e maɓɓe. Ɓe maha non hannde kamɓe kadi yaadu maɓɓe ndun. Jooni non si mi itti o pause ɗo, mi fewtiima an hannde ɗo. Ndaari an hoore ma, an o julɗo, o Gineenjo, o Pullo ɗo. Mo tawtaɗa waɗde ɗo hannde cippiro. Konto fewtuɗa? Hiɗa fewti e hoore ma an doolaaɗo on, tooñaaɗo on, foolaaɗo on. Fii ya wurtu wonɗi ɗin e ma aaliɗi ɗin. Kaɗa fewti on wonɗo ma e doolude, on wonɗo ma e tooñude, on wonɗo ma e hodude, waɗa kanko jikkuuji makko ɗin. Sa nanal moƴƴa mi fuɗɗito. Goɗɗo no doolude ma. Goɗɗo no kansude ma. Goɗɗo no jattude ma. Jikku maaɗa ngu ɗon ko oo ɗoo. Mbaadi maaɗa ndin ko oo ɗoo, yaadu maaɗa ndun ko yaadu oo ɗoo ndun. Kono no waawirta ñawndude ko ko wonma e waɗde ɗo? Mi fillito. Si a nanaali moƴƴa, mi laɓɓinane. Annabi Ibrahima, ko kanko woni maama soro diina kan, hara mi wi'aali diinaaji ɗin. O heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓee ɗoo ɗiɗo, wi'eteeɗo Ismaila on ka wonno annabaajo. Deƴƴi ɗon few, heɓitaaki fus, haa hewtoy Nelaaɗo hannde Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗin duuɓi ɗon fow, hari sengo ɗaa kan, hino iwde e ɓiɗɗo makko wi'eteeɗo Isaaqa on, haa hewtoy annabi Isa. Fop woowi ɗon, geɓe ɗen ko ɗo woni e ardude. Teddungal ngal ko ɗo woni arde. Sariyaaji diina kan ko ɓee ɗo jokkete. Si a waɗay, ko ɓee ɗo iwtirta ɓaawo muɗum. Hay o annabaajo ɗaa ɓay o fokkiti ka ka fewtoɗaa taw fewtanoo. Kono tawi alaa wuyude. Allah ɓay fokkintini, o turno few, o yiili hakkille ɗen. O wi'i, a fewtataa ka maɓɓe ton. Haa hannde kadi yo taw ko kamɓe mari autorité e hoore maaɗa. Yo jooɗe wi'e, ɓee ɗoo ɓe heɓi annabaajo, kono seede on ko menen. Kaka amen han jooni ɓe woni e fewtude ko ɓe juula. Seede ko menen on, ɓee ɓe wonɗon yiide ɗoo koye samakala ɓe woni. Annabaaku ngun ko menen duwanoo hendaade. So yii men jaɓaali mo, hino seede on hay kanko tigi, ko ka amen woni e fewtude o juula. Ɓee ɗoo fow groupe maɓɓe on ka ka woni e fewtude o juula. Jooni non waɗen analogie hannde ɗoo. Hiɗen waɗde cippiro. Ɗen faalaa laamu, ɗen faalaa teddungal. Kono ko si ɓeya waɗii lowre, ko ko ɓe woni e waɗde kon fop, ko to wonɗen e oorude, yahen waɗen ko ɓe woni e waɗde kon. Naali alhaali gooto on jogiɗen. Like, really, yeeto lan ɗum ɗo moƴƴa, si a faami an o équation ɗo. Yeeto lan. Si tawi an a waawi faamude o équation wonɗo yeeso an ɗo mo mi wonma a yewtude ɗo. A waawi an faamude ɗum ɗo goɗɗum. Faaminan min mo mi waawaali faamude on. Fuuta, kala ko Haute Guinée waɗi kon, ko yo Fuuta iwtir ɓaawo ɗon oora. Menen men unnata adi, ok, ɓay kamɓe kadi alaa hunde adi politique kon ko non, enen kadi wa'en no ɓe wa'i non, enen kadi waɗen ɗum. Hiɓe sendude geɓe, enen kadi en neeɓi ɗaɓɓude geɓe, ɓay en heɓaali, enen kadi wa'en no ɓe wa'i non. Iwtiren ɓaawo, enen kadi wata heɓde geɓal, en tawtaaka nder ton. Enen kadi ko ɗum waɗeten moodi, accee sonjugol en, enen en neeɓi opposition, enen kadi wonen ka maɓɓe. Ko ɗum ɗo wonɗa e waɗde hannde. Sa faamaali, ndartu ɗum ɗo moƴƴa, yi'a kon no Allah waɗiri ɗo o qibla ɗo fewtira to. Maandito ɗo yi'a. Pendant toutes ces années ko nokku ngootu wonira. Yo ɗum ɗo non waylo. Ndaaru o révolution mo kañum annabiijo meɗen on Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi. O révolution non. Donc, na yiilugol tun direction waɗa, ko changugol complètement paradigme on. Sanza ɗon hannde kadi few comportement ji ɗin, sanza few hannde kadi aadaaji ɗin, itta ɗi few ɗi sela to. Tanke a waɗaali ɗum ɗo, musiɗɗo, a yiitata laawol ngol. Mi itta noon pose o, mi arta kadi e Nelaaɗo, kañum Annabi Ibrahima, alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahima ɓay immike noon no dartaade yimɓe muɗum ɓen. Mo wawno fokkitude ɗum satta seeɗa. Kono o waɗaali. O darti haa tawi ko ɓe ƴettu o ɗo. O immi, o yehi, o bonni ɗi ɗumaaji statue ji maɓɓe ɗo. Mi annditee ma noon fewndo on tuma. Ɓay tun ko jalamɓe gollirayno, ko mbileeɓe. Allah waɗi jarrabuye e ɗi sanamuuji ɗi ɓe woni e sujjande ɗo. Tawa si a ali a torike ɓiɗɗo, a heɓay ɓiɗɗo on. Sa torike ndiyam, a heɓay ndiyam ɗam. Haa tawi hey ɓe sendi, nduɗo sanamuuru ko nduɗo woni toragol ndiyam on. Sa toroto ndiyam ko ɗum ɗo arata. Donc remoowo kala, si tawi kokke waɗi o ala heɓude, ko nduɗo arata, ko nduɗo o toroto. So faala noon yo tultan jaaboto, yo ar o sooda wondu o naada ka suudu makko. Nduɗo ndiyam ɗam mankata ka makko kanko. Nduɗo ko fii jiidi, si tawi an a jombi ala heɓude artawa e nduɗo, waɗana ndu sadaka, waɗa ko ɓen wonɓe e mayru ɗon, karmokoɓe mayru o wi ko jonnuɓe heɓe kisan ɓiɗɗo. Allah waɗi o jarrabuye ɗo. Allah waɗi non kadi jarrabuye si a dartike ɗiɗo a heɓay nawnaare. Sa dartike ɗiɗo a feetay. Sa dartike ɗiɗo a jukkay. Sa dartike ɗiɗo a heɓay sattende. Allah waɗi ɗum. Jarribo o jarrabuye waɗi ɗum. Laatori non. Annabi Ibrahima non ɓay dartike ɗiɗo o fuɗɗike ɗi non aybinde, hiɓe habbi non yo nawnaare heɓu ɓe sonja heɓu mo. Kanka do juge o. Nyande o immi o bonnoygol lanca fii ɓe ɗo, fo fokkiti yawgol waɗoya samakara muɗo, o inni on ɗum, "Inni saqimun, miɗo nawni." Ɓe fuɗɗiki sa weltaade, ayi, minen neɓuno wowlude. Min wowluno, arede o nawnata. Kanko naaɗi Allahji amen ɗo woni e dartaade, o annda ɗi dartetake. O nawni, iɗo, o nawni hande ɗo. Fop immi yehi oori, yehi ka fiji ndaaro. Kanko wiyaɗo no nawni waali, on acci haa ɓe immi o lanci ɗiɗo fop. O ƴetti teñirde nden ɗon andi qissa o. Hewta ɗon ha kam juutine. Mi diwa ɗum ɗon fop mi arta. Ka tawta ɗon no yehi ha anda ko o ɗo bonni, ɓe noddi mo, ɓe landi mo. Kon ɗum waɗirɗa ɗum ɗo? O inni lande ndu kayru, lande, lande wondu, ɓawndu e mawɗi ɗum. Ko ɗum ɗo waɗi nami, lande ndu. Ɓe yi, kamɓe tigi ɓe andi ndu ɗo ndu wowlata. Donc toujours kadi ka dartagol ɓe gollitiri ki hakkil. O landi ɓe taw ɓe lando hoore maɓɓe. Kon ko tawata ɓe heɓalno ɓe jabora hoore maɓɓe. O dartiɗi, o dartoyɗi ha kadi o fewtini ɓe ma joni landeɗi non joni si ɗiɗi wawa e wowlude. Tawi ɗi wata wowlude. Kamɓe tigi ɓe fewtimo ɓe inni modi an tigi ɗa andi ɗi ko min wonɗo kon fop ɗi heɓali hay wotere majji wowluɗum. A waɗay men woni jalnori. A ɗaɓɓitay men woni koy ko konɗa e wowlude ɗo, ɗa andi pasa ɗiɗi wowlata. Inna non hande kadi sentence, ñawore waɗama e hoore makko ko yo ware. Ɓe ndaari non ɓe tawi o ɗo fiwata diina maɓɓe kan yeebu, fiwata yimɓe ɓen goɗɗo go waɗu sifa mum. Ɓe inni ɓe waɗay mo ɗo kamɓe kadi ɓe yagginay mo yaggande nde tawata goto wata wadde mo. Ɓe tawi ɓe wawata wallinde o tum ɓe hirsa mo. On to mali har yimɓe no walline e hirse. Ɓe tawi ɓe wawata wengude o tum ɓe fempa mo. On to mali yimɓe ino wengede fempe. Hari warenɗe ɗen fop ino woduno. Ɓe tawi na dagawal ɓe ƴettata ɓe waɗa e oɗo. Ɓe yeeti yimɓe ɓen. O, ɓay tun ko ɓiɗɗo mbilejo. Mbileyagal mawɗo makko on ino yaltiti e makko kanko kadi. O watake warrede ni. So yii o waɗi ɗum ɗo goɗɗum waɗali mo, ko ɓay ko mbilejo. Jon non ɓay ko mbilejo, si ko yo men waru o, ko yo men waɗu mo yiite men sunna mo. Ko ɗum ɗo tu wata mo warde. Ɓe fotti ɗum ɗo wondema si yo luttuɓen fop hulu. Wona o annabi Ibrahima no mari on pouvoir, mo mari ɗen doole ɗe luttuɓen ala. Ko ɗum waɗi si ko e yiite o waɗete o ware. Allah non no hollude ɓe awa ngen non yiite nge ɓe wi'i, ngen ɗon kange ala kange wata accude, Allah waɗay kanko o daɗa. Ɓe gandi kon ɗum lannitoroyno. Annabi Ibrahima yalti e nder nge yiite ɗo, tawi ɓoggi makko ɗin sumi, kono kanko o sumaali. Hande ka tawi kon ɗum ɓe wata waɗde oɗo. Kono on annabi Ibrahima, fewndo ka o sumata ɗon, Seydina Jibril arno tawi mo ka yiite. Inni kon ɗum mi waɗata, mi ɗanni nge yiite. Yo mi sorte ka nder yiite, ko ɗo ɓe wumɓe bugade ma ɗo ni naata ka nder yiite ɗo e mi ƴawne. Ala ko wownal mo proposition ji ɗin fof o waɗi. Ko ɗum annabi Ibrahima jaabi mo. Annabi Ibrahima inni, "Na an hande mi habbi ballal muɗum ɗo. Ko nelɗo ma on mi habbi ballal mum. On tawɗo on, ko kanko jonni mi on mission ɗo wi yo mi waɗu mo, ko on mi habbori ballal na an de." Donc tawi yaltingol mo e nge yiite, ɗannina nge yiite, no woodi wawɗo ɓuri ɗum ɗon. O ɗanninaali yiite. O yaltinaali annabi Ibrahima nder ton, o acci annabi Ibrahima ka nder yiite ton. O sumi haa yiite yo royroyti. Lanni fes haa heddi ndondi. Fop yo annabi Ibrahima eno yalta ton. Kon faalama wi'ude musidɗo. Si a faala waɗude kon ko tawata luttay, a jogoto ngun jikku ngu tawata luttuɓe hino huli ƴettugol ngu. Pour avoir un résultat extraordinaire, il faut prendre des décisions extraordinaires. Ko ngun jikku ngu annabi Ibrahima jogino, ko ɗum waɗi si e makko yalti ɗi sunnaji ɗi wonɗen e wadde ɗo hande. Yawgol hajju ko kanko nodduno. Waɗugol o layya ko kanko waɗuno. Bus hande ɗo ɗi wonɗen e wadde, ko on mo Allah waɗi ɗon Khalil, on mo Allah waɗi ɗon njaatigiijo, ko ka hooli ɗon Allah waɗi ko Allah wi ko. Ko njelo e men non faala wonde ɗo Ibrahima. Ko njelo e meɗen dambi ɗo hande muɗum e annabi Ibrahima, ko njelo. Si mi wiiri non ɓurata welde fi. An wonɗo heɗitaade lan on ɗo, a faala wonde annabi Ibrahima? Sa wata wonde Annabi Ibrahima, ɗa faala ñentinde jikkuji Annabi Ibrahima ɗin. Ɗa faala jaddul anbiya'i. Ɗa faala wawde wa makko. Aw si ɗa faala wawde wa Annabi Ibrahima, a jogoto hakkil Annabi Ibrahima kin. A jogoto jikku Annabi Ibrahima on. On tawɗo on, o jaɓaali few négociidude ko boni ko. O jaɓaali. O jaɓaali kadi wuuragol, o jaɓaali ooñagol, o jaɓaali dirtugol e ka Allah wi'i mo ɗon ko ɗo wonata, o jaɓaali. Yawgol haa tawata imo hooli Allah, haa ka tawata ɓiɗɗo makko bajjo on o wallinay mo hirsugol mo. Ko ɗum woni hannde o layya mo wonɗen e waɗde ɗo. Kono ɓayi Allah hino anndi en heɓata hakkille makko, en heɓata doole makko, en heɓata gomɗinal makko kanko Annabi Ibrahima, ko ɗum haɗi o inna yo wallin ɓiɓɓe meɗen ɓen hirsen. O welnani en fii, o inni ƴetten ngaari baali ma dammol ma nagge wallinen hirsen nde ñande ñentingol kon ko Annabi Ibrahima waɗuno. Parce que mo anndi e waɗata e men. Jooni non hannde ɗo ko njelo e men woni prêt, hebili waɗugol hoore mum sadaka, ma waɗa ɓiɗɗo mum sadaka, waɗa siɗɗo mum sadaka, ma darto siɗɗo mum fii yo heɓu kon ko Annabi Ibrahima heɓuno, kon mbo e meɗen. Nanen kam ini ɗon ko mbo faala ñentinde Annabi Ibrahima, jego jikku Annabi Ibrahima. Ɗo anndi ɗon fop ara ina moi, oui, min, fop wiyay. Parce que ko théorie on wonɗen e wowlude ɗo. Kono dans la pratique, a wii ɗa faala nandude Annabi Ibrahima, ɗa faala ñentinde Annabi Ibrahima. D'accord, a wata waɗde ko waɗi ko. Kono Allah ina udditan ma dambugal ya jogo sifa ngun jikku makko. Ko ɗum wonno jikku makko ngu. Dartagol tooñe ɗen no ɗe wa'i wo e wonɗo e waɗde ɗe wo. Daranogol goonga on, kaw muusi wo, kaw satti wo, tawa aɗa jogii ɗum ɗon. Ɗum ɗo metta fii. Ɗum ɗo, Allah no udditani en ngal dambugal ɗon. Ngal yeeso men ɗo nun goy. Hannde ɗo nun ko ɗum nun hewtuɗen. Ɗum ɗo fof ko mi faala wi'ude ko on ɗum. Ka live on heɓi ɗo 1 heure 12 minutes. Janngo ko 31 mai 2026. CNRD hino nodditi yawgol waɗa troisième coup d'état maɓɓe on. On coup d'état mo tawata en dartike arano. Mi yii, mi weltanike ɗo Tijja la puissance, vidéo ji ɗi o waɗi ɗi moƴƴa. Quand c'est bon, c'est bon, il faut le dire. O wii CNRD no waɗude troisième coup d'état. O inni coup d'état arano on, ko waɗnoɗo 5 septembre. Coup d'état ɗimmo on, ko on mo ɓe waɗno ka présidence maɓɓe ɗo, e tammo on fokkiti ɗo. CNRD ko coup d'état ji joyi woni e waɗde. Coup d'état maɓɓe arano on ko mo ɓe waɗno on 5 septembre. On ɗon coup d'état ko contre RPG, ko contre Padre. Coup d'état ɗimmo on, ko on mo ɓe waɗi ka ɓe yaltinno ɗon leader politique ɓe ɓen fop, tawa e maɓɓe ɗon Alhaji Sellu. Coup d'état maɓɓe ɗimmo on, ko on ka ɓe sanzuno ɗon trajectoire ko ɓe foduno jama on kon ɗon ɓe inniti Sékou Touré aéroport on. Ka ɓe ƴettuno ɗon Dansa Kourouma ɓe waɗi mo ka CNT maɓɓe, ko coup d'état ɗimmo on ɓe waɗno. On ɗon coup d'état ko contre ɓe wonnoɓe ɓen, contre régime o ɓe ati waɗde coup d'état on. Je répète. Coup d'état arano ko contre RPG. Coup d'état ɗimmo ko contre opposant ɓe RPG ɓe waɗano. Ça, c'était le deuxième coup d'état. Coup d'état tammo, ka ɓe waɗi ɗon constitution mo tawata on, ɓe naɓi jama on référendum, ɓe faminani ɓe on référendum ko wona waɗirede ko fii retour à l'ordre constitutionnel, lanɗo laamo mo tawata kamɓe ɓe tawetake e muɗum. Ɓe faminani ɗum jama on, kon ɗo wonno deuxième coup d'état on. Troisième coup d'état on plutôt. Quatrième coup d'état on non, ka ɓe yawno ɗo, ɓe waɗoy non o forfaiture maɓɓe ɗo. O forfaiture mo ɓe waɗi ɗo, ɓe inni mo kanko Mamadi o woni président, ko quatrième coup d'état on non. Ko cinquième et dernier coup d'état maɓɓe on non ɓe fokkitani ɗo, comme le chiffre 5. Ko on ɓe fokkitani ɗo. Jooni non en kellani arano on. En dartike ɗimmo on. En boycotti troisième on. En boycotti quatrième on. Does it make sense? Hannde ɗo hakkil no jaɓi yen kellan arano on, tawen en janfa ka ɗimmo, dartoɗen tammo on, boycotten quatrième on, aren non hannde kadi o cinquième ɗo, tawɗo on ko ɗo kuuroni, ko waɗa ɗo kon fap. Tawten o ɗo. Mi landike on non. Hakkil no jaɓi. En heɓano geɓal ka arano. En heɓali geɓal ka ɗimmo. En heɓaali geɓal ka tammo, en heɓaali geɓal ka nayaɓo. Accen ɗo non haa ka geɓe ɗen non gayna sendeede few. En muññike ɗiɗa fop, en dartike ɗin ɗon fop. Hewta janngo ɗo non, are wi'en non jooni, jonne men ƴi'e ɗen janngo. Hakkil no jaɓi ɗum ɗo? Onon ɗo yii ɗum ɗo hakkil? Onon hiɗo yii ɗum ɗo faamu, hiɗo yii ɗum ɗo pinal? Mi fillito. La répétition est pédagogique. Onon wonɓe e kellude ɓen hannde ɗo fof ina bon ko siɗɗo amen, janngo ɗo ko musiɓɓe men. Si mi ƴettii ɗo mise yimɓe ɗiɗo. Alaji Ba Ousmane, ɓe yaafoo lan. Alaji Amadou Thierno, ɓe yaafoo lan. Ɓe ɗo ɗiɗo. Kañum Alaji Ba Ousmane, mi fuɗɗoro ɓe kamɓe ɗon taw. Hiɓe jaɓi hannde ɗo. Ɓe werni CNRD pita. Ɓe yaadi e maɓɓe haa Timbi Tunni ka juulirde udditugol juulirde nden. Ɓe yaadi e koto makko, on mo tawata ko on innitira ɓiɗɗo makko goo. Ɓe jonni ɓe moodi teddungal ngal fow. Yo yahu haa tawa non jooni hay fii yo ɓe waawu participude o mascarade ɗo ko e ɓe yahu procès, ɓe yaha tawa ko Cour suprême on waata ɓe jonnitude kon ko tawata non. Kamɓe ɓe weƴƴitanii mo moƴƴa ka leydi. Ɓe ndaɗɗanii mo, ɓe hollii mo nunɗal ngal fow kamɓe. Hannde ɗo kañum Alaji Ba Ousmane no jaɓi ɗum ɗo yo taw ɓe waɗete en ballottage pita. Kala no wonɗo e nande o live ɗo, naɓana ɓe kuntumbun ɗo, ya lanndooɓe ɗum, kamɓe militanɓe UPR ɓen, ka ɓe woni wo ka ɓe woni. Hannde ɗo ɓe jaɓi. Kañum Alaji Ba Ousmane. 2007, fewndo innano état de siège, ka ko 2006. Fewndo état de siège waɗano Lagine. Il a été le seul député. Immino ɗon tuma inni moodi. Jama men on ronki, jama amen on ronki o état de siège. Ndaren no ittire, enen tigi en ɓittike, en sonjike. Le seul waɗnoɗo ɗum ɗon on tuma darti. 2007, 2006. Hannde ɗo nous sommes en 2026. 20 ans de parcours. Ɓeɗo yo taw ko ɓiɗɗo maɓɓe ɓe ardata e mum en ballottage. Hay sina kamɓe woni candidat e parti maɓɓe on. Taaniraawo maɓɓe ka partiji, même pas un parti politique, un mouvement politique, tawa ko kamɓe o ɗo e yaadata ɗaɓɓere geɓal. Yetelan ɗum ɗo. Onon militanɓe UPR, onon si ɗo yii ɗum ɗo normal, hiɗo yii ɗum ɗo no feewi, min mi yaal ɗum ɗo no feewi. Mi fillito. Ɗo na duuɓi Alaji Ba Ousmane wonɗe yewde fii muɗum goy. Parcours politique maɓɓe on. Duuɓi maɓɓe ɗin ka politique. Député, ministre, ministre d'État, ɗiɗo fof ɓe occupé ɗi. Parti maɓɓe on no tawa e partiji ɓurɗi e neeɓude ɗin, ɓuraɗi du'aneede ɗin Lagine, Fouta particulièrement, UPR. Historiquement parlant, c'est l'un des plus vieux partis hannde ɗo au monde. Si innama Lagine, luttu ɗin, inneteeɗi ɗin fewndo ɗo ni, Jibi tan Ba Mamadou en. Mi waɗa ɗo non pause. Comparé Assemblée nationale mo Padre wonno, Allah hinno Ba Mamadou wonno, Sirajo Diallo, Allah hinno yaafo, Zammari Dore, Alaji Tulel en. E non, non, non. Comparé ɓen e ɓen ɓe wonɗon yiide hannde ɗo wonɓe e townude hondu ina eno fokkiti ka Assemblée nationale. Comparé ɗiɗo. Ndaaron si ko progrès waɗa, est-ce ko regret. Eɓɓindire ɗiɗo ɗiɗi. Ono wonɓe yinnude ɓen ino yaheede élection janngo. Comparé ɓe ɗiɗo ɗo. Ɓen ɗon. Alaji Ba Ousmane, Ba Mamadou, Allah hinno yaafo. Sirajo Diallo, Allah hinno yaafo. Alpha Condé, ma yaali taw. Zammari Dore. Ɓeeɗo fop, eɓɓindire ɓen e hannde ɗo wonɓe e townude hondu. Ndaare ɗum non, ko jemma e ñalawma. Wi'en non enen en progressi. Wi'en enen non en yaari yeeso, leydi ndi yaari yeeso. Ndaare ɗin non. Eɓɓindire ɗon hara ko tew e tew on wonɗen e waɗde. Payankoy ɗiɗo e joƴƴindira koy. Eɓɓindire ɗen ɗon ɗiɗi. Ko pause mi waɗuno, mi arta non ka parcours. Alaji Ba Ousmane. Parti maɓɓe on UPR. Tawa ko ɓe yaadu cippiro ngo tawata ko mouvement politique, même pas un parti politique. Candidat jo maɓɓe on, koto Ceerno Souleymane, tawɗo menen o ekkitiran, min o ekkitiran karaté. Ko kotiraawo a woni on ɗon. Tawɗo ari leyɗe Porto, parcours makko on tun ko waɗi kon leyɗe Porto, ka walliti yimɓe, ɗimmooɓe amen arɓe tawi mo leyɗe Porto ɗo ɓe o walliti, haa weetaango hannde ɗo. Tawa o ɗo ko miññiraawo makko, ɓatotooɗo ɓiɗɗo makko, ko kanko e o ɗo yaata pooɗondirgol. Onon ɗon jaɓi ɗum ɗo. Ɗum ɗo tun taw déjà ko e liɓugol hoore mum. Ɗum ɗo, yawgol ngol tun waɗa ɗum ɗo. Mais ɗo habbi ha hande ɗo, ha mi fellitana mi wondema wi kamɓe ɓe yal ɗum ɗo no aali. Geɓal ma taw ko ya yaw piira fi hettugol ngal. Ɗum ɗo tun, c'est un échec. Alaji Ba Ousmane, si ɓe taskike moƴƴa, ɓe jooɗike, ɓe ndaari ɗum ɗo, ɓe liɓu parcours maɓɓe on. Janngo non histoire waɗoye inne, na hande goy, na hande ɗo. Parce que malheureusement ko hande ɗo tun kamɓe ɓe woni e ndaarude. Janngo, janngo, nde no filloye taarika on yewtoye. Inni Alaji Ba Ousmane ko yangani pita kon fow, ko yangani politique kon fow. Ɓe présentino pita ka saare maɓɓe ɗon, ka ɓe jeeya ɗon. Tawa ko wonɗo ka fulawa e parti jeeyaaɗo Haute Guinée arata ɗon piya ɓe ka nder saare maɓɓe. Ha modi ɗum ɗo Alaji Ba Ousmane, ono si ɗum ɗo génali o, min ɗum ɗo no géni mi. Parcours politique mo waɗɗon on fop. Tawa janngo filloyte, ɗon andi le ko GMD gañoyto ɗon, ɗon andi ɗum. Si on gañike ɗon, ɗon andi ko sélection yawɗon ko GMD hara geɓi on. Hiɗon andi ɗum. Si ɗum ɗon non waɗoyi, filloye janngo e janngo, taarika on wi'a, Alaji Ba Ousmane wernuno GMD Lagine. Pita. Fuuta, naɓi ɓe ɗowti ɓe ka ɗowti ɓe. Tawi koye ɓe yew ka Cour suprême, Cour suprême on jonnita ɓe hakke maɓɓe wonde ma way, ɓe waawi taweede o compétition. Taarika filloyo ɗum ñande goo. Taarika ɗum filloyo inna ɓe yewno on compétition mo tawata ɓe boykotuno événement ji goo, kono oɗo ɓe yolli e makko puyan. Alaji Ba Ousmane waɗa ɗum ɗo ka taarika maɓɓe inne UPR yawno piya pita. Ɗum ɗo lutta fille. Ɓay tun neɗɗo non ara luttugol adunal windoye ñande goo Alaji Ba Ousmane tuma feƴƴoy ɓe ɗo, Allah okko ɓe duuɓi e cellal. Duuɓi buy, ɓe heɓa ɗi buy, mais ñande goo filloye inne. Parti maɓɓe on ka yanoyno, ka yawoyno ɗon haa tawi ɓe yehi compétition pita ka maɓɓe ɗon, ko ɓe yangani pita kon fof. Parce que fewndo RPG, ɓe bonnanano pita ɗon, ɓe sunnana, ɓe lancana. Ɓe non lancanaɓe pita ɗon, yehi non tawi hannde kadi parti maɓɓe o lancata kadi pita ɗon. Mi yalta chapitre maɓɓe on, mi arana Alaji Amadou Thierno. Alaji Amadou Thierno ɗo kañum kadi mi waawali faamude ɗo. Ministre du plan. Kako jonɗum de ministre de coopération, sikki coopération kamɓe ɓe wonno. Do padre. Ado ɗum ɗo taw. Parcours maɓɓe mo ɓe waɗi on fof ɗi institution ji ɗo fof. Banque islamique, banque ji ɗi annduɗon ɗin fof, name it. Ɓe woni Saudi, ɓe walliti étudiant, ɓe walliti kala ko annduɗon. Ɓe waɗi ɗum ɗo fof. On parcours on tun taw, c'est majestueux. Ɗum ɗo tun taw, ko hima njano. Ɓe ɗo tawa ko goɗɗo ɓe ardoyta e mum. Ɗo mi arde ɗon taw. Ko ɓe yangani Timma Dina kon fof no woodi hay koɗowoli, village wo yele, koɗoloy, fulaso wo yele, koye tawata ko kamɓe waɗani koye courant. Kamɓe waɗani koye laawi haa hewtoy to. Mi wolata e nde makko e ɗo, kono kamɓe ɓe andi. Na Timmi Madina, na pita tun. Yahe sengo Garafiri on, linji haute tension rewɗi e koɗoli. Ko kamɓe wi courant on rewata e hoore ɗi koɗoli ɗo ɓe aran ka haɓuda courant. No anndirɗa noon burkaaje, courant on ɓay wi ken kon. Inna o courant ɗo hewtoyta pita, burkaaje heɓaali courant. Burkaaje heɓi courant. Kamɓe kadi ɓe wi ɗi haute tension ji ɗi rewata ɗo ɓay ɗiɗo ɗi mari nawnaaje, ɗi mari sonja, en wata rewnude ɗi, ɗi koɗoli ɗo ɓe ɗo ronka heɓude. Ɓe ɗo na pita goy. Ko tellen Kindiya to wonɗe yewde fimo. Tellen Linsari ndin ton. Ɓe wakkili haa courant naati ton. Ɓe haɗali ɗon. Ɓe yehi Labe. O projet mo wonɗon yiide CNRD no weltoro hannde ɗo mantoro. Goudron heɓama Labe. Heɓama Mali. Heɓama Leluma. Whatever. Route nationale on, wonɗo yaade Mali on. Mo fof innuno hina intérêt national, na sujet d'utilité nationale. Laawol ngol naɓira nokku goo, kamɓe ɓe ari ɓe defandi ɓe inni, si wi'ama ko laawol gootol tun. Si ngol ɗon non boni, alors que ɗo kadi si rewrama ɗo, ɗo hewtoroyta kañum kadi Sénégal. Ngol ɗo laawol kadi yo ngol waɗe. Ɗo na pitagoy ɓe woni e waɗande. Na Timbi Madina ɓe woni e waɗande goy. Hay si ko Fuuta, kono na ka maɓɓe yewɓe ha waɗi ɗum ɗo o projet d'intérêt national ɗo. Intérêt sous-régional même. Woni non kadi ministre. Woni pressenti wongol premier ministre. Ɓe yaata koye ɓe pooɗondire geɓal e Fulaso. Ka maɓɓe kadi. Ka ɓe geri laptaniji waɗa. Lekkolji uddita. Ponji moƴƴina. Projet ji adda. Modi, Alaji Amadou. Alaji Amadou, non, non, Alaji Amadou. Non, non, Alaji Amadou, non. Sincèrement, Feetuɗo si ɓortike dolokke yenniima dogi, a ɓortike dolokke a jokki oɗo, ko feetuɓe ɗiɗo aray wiyete no dogude. Yaafotolan non, o yaafotolan ɗon, o yaafotolan ɗum ɗon moƴƴa na yawre mo mi woni e yewtirde, kono si hannde ɗo CNRD yawike men, ko no yawi men. Si hannde ɗo CNRD yawike Timbi Madina, ko no yawi men. Si hannde ɗo CNRD yawike mawɓe Fuuta, ko no yawi men. Yaafoɗon lan non. Si on heɓaali goɗɗo yewtuɗo on ɗum ɗo, holli on ɗum ɗo wondema hannde ɗo si mone yehi haa tawi onon ko ni ittirto mone. Ko yon empêché lancugol mouvement politique. Tawa non ko mouvement politique arata. Waɗa on en ballottage, waɗa on en difficulté. Jatta on hay geɓal ngal moƴƴinɗon ngal. Lekkol laptaani uddite tawa innde mo wowletaake on laptaani. Ah, modi. Ala jeŋ. Ala jeŋ, ndarteɗon moƴƴa, ndarteɗon moƴƴa, ndarteɗon moƴƴa fii janngo. Ndarteɗon moƴƴa. Laawaaki goy, laawaaki. Kono ndarteɗon moƴƴa. Mi jeeji on ndarte yo musiɓɓe Alhaji Amadou Ceerno ɓen, kotiraaɓe maɓɓe, miñiraaɓe maɓɓe kan, excusez-moi, miñiraaɓe maɓɓe worɓe, miñiraaɓe maɓɓe rewɓe, ɓe tawata woɓɓe e mum ko mi ami. Nodde Alhaji Ceerno moƴƴa yewton ɓe, laawaaki janngo o. Noddeeɓe. Yewteeɓe. Si kamɓe ɓe yaal ɗum ɗo, jentitee ɗum ɗo onon, tasko ɗum ɗo moƴƴa na janngo, parce que Alhaji Amadou Ceerno wi yahen voto en, yahon janngo hersinoyton en. Janngo ɗo. Si o yehi pita. Janngo ɓay wiyaama Alhaji Ba Ousmane no tawa e ɗum ɗo, kono yawi en. So yehi janngo Timbi Madina waɗi ɗo, ko onon mi few tagoy, ɗum ɗo non c'est valable Fuuta fow, Guinée fop, kala ka wonɗon. Janngo so yehi o waɗi ɗum ɗo, kono mi wiiri non, ko cinquième coup d'état wonɗo yaade waɗoygol. Si on jaɓi non onon ɗum ɗo, menen men jaɓa ɗum. So waɗoy non ɗum ɗo ka men dartoto luttuɓen, ko ɗon kadi men dartoto on. Ka luttuɓe woni bomɓe ɗon, ko ɗon kadi wonɗon bomɓe. Yaafoɗon lan non. Parce que no mi wiiri non ka fuɗɗode live an, mi sanzali goy logique on. Ko aali kon no aali waɗɗo o. Ko feewi kon no feewi waɗɗo o. Si tawi non onon no aali fanni manti on tawaaka. Si on tawaama hannde kadi haray aalaaki, kono woni aali ɓen. On jaɓay ko feewi kon no feewi. Wonon kadi ka feewuɓe ɓe ŋaani ɗon. Jogoɗon hoore mon kañum kadi feewuɗo. Kono si no aali, hiɗon dartaade haa ñande geɓal mon ngal yalti ton hannde kadi on iwi, haray kon tewtoyte. Mi landike on ɗum ɗon. Mi toriki Allah yo Allah nanin en nde yewtere ɗo. O faamina en nde yewtere ɗo. Annde wondema na yewre, na ngayngu, mi jooɗi mi waɗi nde yewtere. Mi wi'a ɗum ɗo fii yon immo dartoɗo maninka. Mi wi'a ɗum ɗo fii yon añu hotu Gine. Na ɗum mi wowli. Ɗum ɗon, kala senditoyo nde yewtere en, o wattora kadi kun tumbun ko mi woni e wowlude ɗo. Mi wi'a yo an pullo on ya añu maninkaajo. Mi wi'a an pullo on ya añu mo hotu Gine on. Parce que o mo hotu Gine ɗo, musiɗɗo ma kadi no hotu Gine ton goy. O wonɗo Lagine kadi Fuuta ɗo, o wonɗo Fuuta on ɗo kañum kadi, iwɗo hotu Gine kañum kadi no Fuuta goy. Ko mi faala ma wi'ude, an tawɗo on, hiɗa yi'i hoore ma ka fedde ɓe wona ɓe dooleede, jatteede kanse. Si tawi hiɗa yi'i hoore maɗa ɗon, a seeday few e yaaduɓe wonɓe e jattude, e jikkuɓe wonɓe e kansude. A seeday e mum. Fanni manti a seedaali e ɗum ɗo. Allah kanko, ko o yoɓata, ko moƴƴi kon. Ko o dartan, ko o lettata, ko ko boni kon. Wonɗo wonon si naatoyi e ɗum ɗo goy. Ko ɗum woni seede on, ɓiɓɓe annabaaɓe ɓen, si halakuye on ɓay aroyi, lette Allah ɗen ari, o tefano kon mboni hombo. Annabi Nuhu, ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko, tawano e halkaaɓe ɓen. Ko honɗum o halkiri ɓe? Ko parce que ɓe yehi ka bonɓe ɓe woniri ɗum. Fir'auna, ɓeyngu makko Asiya, ko wondunooɗo e bonɗo. Kono Allah ɓay no yiɗi mo, naaduno mo aljanna. O yii suudu makko ndun ka aljanna ado maayude. Koni aduna on, na siɗɗo yaagal woni siɗɗo. Miɗo jeydi e kaari, miɗo siɗɗidi e kaari. No. That doesn't mean anything. It's nothing. Ko fusno. Ko honɗum woni kañum on? Siɗɗo maaɗa on ko on mo wonduɗaa e muɗum e piiji moƴƴi ɗin. Ko ɗo woni siɗɗo ma. Ma on mo wonduɗaa e mum e piiji bonɗi ɗin, ɓay ko on bonɓe ɗiɗo. Kono a waawataa wiide ko a moƴƴo, hiɗa gollidude e bonɓe ɓen. Mi sakkitora yewtere nden honɗum. Cortewol no woodi ka Alqur'aana wi'eteengol Suuratul Masad. Ko ngol tippi ko e hoore bappa Nelaaɗo e ɓeyngu muɗum. Ɓee ɗoo ko bappa Nelaaɗo, miñan baaba maɓɓe. Tawnooɓe ñande Nelaaɗo jibinaa, sallallahu alayhi wa sallam, hay baaba maɓɓe feƴƴiniino. Bappa maɓɓe ka yiɗi kotoo muɗum ɗon. Arnooɗo yeetiiɓe on inni, ɓeyngu koto ma jibini boobo gorko. On korɗo arnooɗo yeetiiɓe ɗum. Hakke maako on kañum Abu Lahabi weltino. O inni, "Gibi hannde ɗo mi rirɗinima. Gibi hannde ɗo na a korɗo few. A woni rinɗuɗo few." Oɗo siɗɗo Nelaaɗo on weltori Nelaaɗo haa rinɗini on korɗo ari yeeti wondema Nelaaɗo jibinaama. Haaɗaali ɗum. Ƴetti o boobo ɗo, yehi wangodii mo ndun suudu Kaaba. Wangande wooduno nden on tuma. No weltori o boobo ɗo. Hirsi gelooɗi, hirsi waɗi feste mo tawata ko sifa muuɗum. Neyi o ɓiɗɗo ɗo, haa o njanɗi. Ɓiɓɓe o ɗo, walli mo o jombi taw. Ɓiɓɓe o ɗo, ɓay jibinaama. O ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen, o jombini ɓen ɗon kañum kadi. O dartani o ɗo, o holli mo giggol sifa muuɗum, sifa muuɗum. Kono ñande o yahoyno haa o inni ɗi sanamuuji ɗi wonɗon jokkude ɗo, hannde kadi haa ni kay wonɗi. Bappa makko, c'est sur le champ huɗi mo. Yeeso luttuɓe ɓen ɗon fof, o wi mo, "Tabbal lak. A huɗaama." Jooni noon miijitoɗen ɗo, si min nino nanen Annabi Ibrahima ko baaba mum ma maama soro mum. Riwayaaji ɗin no woodi wi'uɓe na baaba Annabi Ibrahima non, ko soro Annabi Ibrahima. Ma ko baaba makko mawɗo wonɗo wo. Si Annabi Ibrahima dartinoke ɗum ɗon fewndo Annabi Ibrahima, jooni noon ɗo ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam. Baaba maɓɓe maayino. Ko ɗo jooni wi'ete awa konti baaban, ko baaban ni. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam dartiiɓe ɗon e yeeso luttuɓe ɓen fof, nodditi ɓe inni enen, si mi inni on. Ayɓe no arande en fewndo ka ɓaawo fello, wonɓe e hewtude tawa en ɗo, o ŋooloto ɓe inni meɗen hoori ma few, haa hannde a fenanaali min. Waaw, mi yeetoto on gibi hannde ɗo, ko mi nelaaɗo Allah. Ko mi nelaaɗo non, yeetagol on yon iw sanamu, rewon Allah gooto. Ɗon sur le champ, o yiɗunooɗo mo hankin, yiɗi, mabbini fii makko. Ɓatondirɗo e makko, ko ɗon e ɗon o wi'i a huɗaama. Si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndaaruno tawgol ngol wondema awa hakke baaba, kuɗdi baaba on, no waawi nanngude. O fewtayno ɓen ɗon fof Quraysiyankooɓe nden ñande wonnooɓe ka saare Makka, fewta ɓe inna ɗiɗo koye fenaande wona. O ndaaraali ɗum. O ndaaru Allah nelɗo mo on, o ndaaraali giggol ngol kadi, o ndaaraali jeydigal ngal. O ndaaraali ɗum few. Ɓay o huɗii mo kanko kadi ɗo, o ndaaraali kanko kadi ko ɓiɗɗo an. O inna jooni gasii, en tawtindiraali e fedde wootere nden. A ƴetti, a suɓike laawol goo. Kono sabu ɗum ɗon on hannde kadi na ene, o ndaaraali ɗon, o huɗi mo ɗon e ɗon. Allah ko ɗum tippinoyi cortewol. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Si tawi kanko ko huɗande wootere o wi, o halki mo, o huɗi mo kañum kadi huɗande ɗiɗi. Ko ɗum waɗno wattande makko ne. O mayno mayde nde tawata siɓɓe makko ɓen tigi, ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓay tun o rejetii ɓiɗɗo makko on kanko kadi, o rejetii nelaaɗo Allah on. O maayi mayde nde tawata luuri ndin fii yo ɓe seedu e mayri, ko e ɓe daro ka baafal, ɓe bugoo ndiyan ɗan fii yo inne o fewnaama. Ngayka jasa, leɗɗe waɗa o fure una nder ton, wasi tawi bilibiliiru maayi e hoore suudu ma. Ara tawa ndu maayi no junnitii ɗon. Ƴetta liwndu duña ɗum ɗo waɗa ka leydi buf uno, ma lemunneere. Si nde ñoli ka hoore leggal, nde ɗo non yanoyi no nde yanirta non nduggu immo. Ko ni o fure yaniri ka nder gaygi. Ɓe ƴetti kaaƴe, ɓe feri, tawi na haa peeliije waɗete. Ko kaaƴe ferete, o ɗo fure, o surre. Ko ni wonno wattande makko de. Allah non udditano mo dambugal goy. Fii yo inno awa fennugol nde Alqur'aanaare o, o silmay, o naatay, o ƴettay diina Islam kan. Ka Allah wi'uno ɗon, "Sayasla naran dhata lahabin," mo wawno immaade o fenna nde Alqur'aanaare, o inna, "Ok, ka hollugol o wondema nde Alqur'aanaare na goonga, aw mi naatay ka Islam juste fii hollugol o wondema ko fenaande. Fii yo mi woorin ko Allah wi'i kon. Mi waɗay ɗum ɗo." Kono o waɗaali, o naataali ka diina few. O maayile ko heefeero, o naata kañum kadi yiite no Allah wi'iri non. Jooni non ɗiɗo fof mi ƴettaniima ka baŋŋeeji ɗin fof, mi naɓaniima ka diina, mi addaniima ka société. Mi yewtiima hannde ɗo e ɗi fop, mi addaniima kadi ɗo ni hannde ka fewndi contemporain o. Mi sikki mi ƴettata ɗo 1 heure 34 minutes, mi yewte tawa hara mi faalama yewtude tun fii ɓay miɗo faalama yewtude. E hannde ɗo en jonnaali information, janngo si Allah jaɓi en jonno information ji ɗin, kees ji ɗin, courant on, e ñoogeeji ɗin si Allah jaɓi. Kono hannde mi tawno ko ma mi yettito e ɗum ɗo moƴƴa. Fii ngal ñallal janngo ɗo. Wota o yaltu ngal de. Onon wonɓe ɓen Fuuta, ɓay laawike o yehi. Wonee ton wota on hawju few. Mi wi'ataa ɓe mayɓe ɓen ka laawol ɗon no yaade juulugol, si ɓe nanno non ɓe maayataano, parce que ɓe nodditanooma no wonirno. Way so Konaakiri ton ɓe waɗayno accident ɓe maaya. Kono no gasa, hannde ɗo siɓɓe maɓɓe wullirta jaka si ɓe anndu no ɓe yaataano. Janngo kadi en alaa goy sakkaade CNRD yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa kon. En sakkotaako ɓe ɗum. Yawɗen janngo, ɓe organisay ko ɓe faalaa kon. En yaha janngo, ɓe organisay. Ko honɗum woni faandunde meɗen nden? Ko wondema ɓe waɗinta en enen ko en faalaaka kon. Mi fillito. Janngo ko wonɗen waɗde kon ɗo luttugol ka cuuɗi meɗen. Naa fii haɗugol CNRD waɗugol ko faalaa kon. O way. Ɗum ɗo yo laaɓu. Pos laaɓana fow. Ko fokkitanɗen, ko huuluɗen, ko faandiɗen kon, ko wondema ɓe waɗay ko ɓe faalaa kon, kono ɓe waɗinta en enen ko en faalaaka kon. Si enen en waawataa e hoore maɓɓe par stoïcisme, alaa ko waawuɗen e kamɓe ko ɓe woni kon. Kono no woodi ko waawuɗen e men. Ɓay non ɗo en gollitir doole e kon ko tawata ko waɗuɗen wo waawataa waylude fus. Kono si en waɗii goɗɗum e hoore meɗen no waawi ko waylata, ɗen doole ɗon golliten ɗe e hoore meɗen. Mi fillitoo. Ko wiyetee stoïcisme on, ko ya ndaaru ɗin ɗi tawata huunde a waawantaa ɗi, wano mayde nden. Alaa ko waawanɗaa mayde. Mi alanaa goɗɗum mayde, mi waawataa. Mi maayay, a maayay, fow maayay. Mi alaa doole fii mo. Jooni non koy mi jooɗo ɗo ngurndan an ɗan fii ɓay innaama ko mi maayoowo, mi fuɗɗoo ɗo miijagol fii nde mayde ko honno mi daɗirta nde. Kaa koy mi jooɗo non jooni ɓay no woodi ko mi waawata waɗugol, ko honno non jooni ɓay mayde nden mi daɗata nde, ko honno mi waɗata ñande nde tawatammi, hara miɗo hebilanii nde mi tawoya on waɗuɗo nde on, hara mi taway mo ino moƴƴiri. Ɗum ɗo, si mi gollii e ɗum ɗo, mi waawii gerdude nde mayde ɗo. Mi waawii wuurude, lutta. Mi wuura few, hara mi maayata. Ko ɗum woni ɗum, mi waɗa hoore an immortel. Ko ɗum woni waɗugol hoore an immortel. Koy mi waɗu kon ko tawata luttay, nafan mi nafa kadi wonɓe takko an ɓen. Mi fillitoo. La répétition est pédagogique. Welata woɓɓe yaha yiltito on. Si tawii alaa ko waawanɗen CNRD, en sakkotaake ɓe no woni non e waawalɓe sakkaade e luttuɗi ɗin, ko goonga. Jooni non ɓay alaa ko waawanɗen ɗon, ɗo en inno non jooni en ƴettay doole e hoore ko konko e waawataa ɗo yahi non waɗen konko e faalaaka kon, en hollaali hakkil. Hakkilten ko en anndu en sakkotaako ɓe, kono ɗe waawi sakkaade hoore men, goɗɗo waawataa en doolude. Goɗɗo tawataa en ka suudu men janngo ƴetta loyru wi'a ko maa vootoya. E faɗɗi janngo goɗɗo non kadi wi'oytaa ko an non yehi suɓoyi ɗum ɗo goy ko ko wonɗaa wullirde hannde ɗo, sifa no ɓe wonaa ɓe lancaneede ɗo cuuɗi e magasinji ɓe inna ɓe vootanno mole kon hannde ɓe ninsi. Janngo e janngo fiwota wi'oyɗan ninsi ko waɗunoɗaa kon, no woodi ko waawataa waɗude. Ko wonugol ka suudu maa woɗɗitoo few fuɗɗoɗaa on waylude qibla maaɗa on. Jentito moƴƴa ko mi wi'i kon. Waylugol qibla on, naa huccugol tun ka wonnoɗaa fewtude ɗon. Innal birra, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al masjidil haram. Ko wi'etee kon, hewtaa haa mi juutina ɗo yewtere nde moodi. Sinaa ɗum woɓɓe majjay jooni, maa mi falja min ko mone wolde kon. Mi ƴettan en tun ɗe geɓe ɗo anndingol en, wondema janngo, encore une fois, naa fii yo wi'oye CNRD waɗaali mascarade muɗum on. No ɓe waɗiri non luttuɗi ɗin, ko non kadi ɓe waɗirta. Ko woni an ka nunɗangol hoore maaɗa, nunɗa yeeso Alla on. Ta yawoy janngo ka tawata nde no du'a waɗe halakuyee on waɗe a tawete on halakuyee. Go'o, ta yaw yedda hoore maaɗa ka fewtoɗaa Alla innuɗaa sendu men e ka janfa, sendu men e o lorra, sendu men e ɗe tooñe, sendu men e ko ko aali ɗo, yaha non an tigi tawoyɗaa e mum janngo. Alla, o nanay ko woltaa kon, o yi'ay ko waɗataa kon, kono mo anndi kadi ko marɗaa kon, suuɗuɗaa kon ka ɓernde ma. Ko ko waɗɗo janni lan moƴƴa. Mi yii yimɓe ɓe mi hoolino moƴƴa non, mi yii ɓe e ɗi publication ji, ɓe wonɓe waɗde o forfaiture, message ɗi ɓe woni adde ɓe waɗa ɗin ka commentaire ji. Waawi lan jannude moƴƴa, anndinimmi avec qui nous sommes. Ɓe mi miijataano few. Yahay no waɗa ɗum ɗo, heureusement commentaire ko public. E mi kattiri non ɓee ɗo kadi fop yawɓe waɗo e ɗin félicitation ji, ɗin encouragement ji. Tawti ɗon, mi yii ɓee ɗo fop, mi anndi qui sont-ils. Est-ce que ɗum ɗo non waɗay min mam ƴetta e loyru ɓee ɗo, ɓaawo ɓee ɗo fof? Non. Est-ce que ɗum ɗo waɗay mi wi'a ɓee ɗo fof hannde ko bonɓe? Je suis en train de réfléchir. Est-ce que ɗum ɗo waɗay min e maɓɓe min continue? Je suis en train de réfléchir. Mais une chose est sûre, mi waawi anndude qui est qui. Allah non kanko e mo anndi koye ɗum ɗo ɓuri en enen. Kanko ɗum ɗo majjanaamo ko enen o woni e hollude qui est qui. E puisque non hannde kadi en anndi qui est qui, en waawi anndude non hannde kadi kono no fokkitirten ngo cippiro ɗo. Tori kala wonno ballo men, Allahumma amin, hawrinde en sawabu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonnindiri rendez-vous janngo si Allah jaɓi pour faire le bilan.